Naam. Afaman ya'lamu. Yati on ganduɗo. Naam. Annama unzila ilayka. Wonde ko jippina e ma ko. Min rabbika, ummoraade e joome. Naam. Ganduɗo ɗum alhaqqu, ko goonga, fa amana bihi, gomɗini ɗum. Naam. Yeti oɗo, kaman huwa a'ma, ene wayno on mo ganduɗa ko gumɗo. Ɓene nan, mo jogorani andude, naam, andata. O ne andi wonde ko jippina e ma ko, ko to Allah ummi. Ko Allah wi noon ko goonga, naam, gomɗini kadi. E o mo jogorani andude, ɓene nandi. Woni Hamzatu e Abu Jahalin. Faami. Innama yatazakkaru, ay waccorto kay, ulul albabi, ko jomiraɓe haqqillaji. Alladina, no ɓen, yufuna, ɓe ene timmina, bi ahdillahi, aadiji Allah, so ngasdire Allah. Naam. Wala yanquduna mithaqa, pirtata aadiji. Walladina, ɓen ɓe ganduɗa, yasiluna, ɓe ene jokka, ma amara Allahu bihi, ko Allah yamiri e mum, an yusala, yo jokke. Naam. Ko Allah wi yo jokke ko, ene jokka ɗum enɗe meje e goɗɗum. Naam. Wa yakhshawna rabbahum, ene kuli joomum en, wa yakhafuna, ene kuli su al hisabi, bonde hasbore. Ɓen ɗon Allah haaldata. Naam. Walladina, ɓen kadi ɓe ganduɗa, sabaru, muñɓe, ibtigha, ene ɗaɓɓa. Naam. O anani de, ene muñi e ɗoftare Allah. Eyi, ene muñi e jarabuyaji. Naam. Ene muñi e goofi Allah. Ibtigha, sabu ɗaɓɓude, wajhi rabbihim. Naam. Zati joomum en tan, hay hunde ɗaɓɓirani so wona Allah. Naam. Ɓen ɗon mawa haalane mbayɗo. Wa aqamu salata, kadi dutti ñiiɓi e julde. Naam. Wa anfaqu, nafqi e ɗoftare Allah, mimma razaqnahum, ko min garzigini ɗumen ko. Eyi. Nafqi hen sirran e sunde, wa alaniyatan e peñɗi. Naam. Wa yadra'una, ene duñira, bil hasanati, moƴƴere, as-sayyi'ata, bonande. Tawi neɗɗo waɗi ɓe ko anda, naam, kamɓe ɓe muña, ɓe muña. So neɗɗo toñi ɓe, kamɓe ɓe njaafo. Eyi. So neɗɗo haɗi ɓe, ɓe dokka ɗum. Ɓen. Naam. Ulaika, Allah wi ɓen kay, lahum, ne wonande ɗumen, uqbad dari, wattande galle. Naam. Holi on galle? Jannatu adnin. Aljanna mo ganduɗa ko ñiiɓɗo. Yadkhulunaha, ɓe naata e mum. Naam. Wa man salaha, e kala moƴƴinnoɗo, gomɗinnoɗo, min abaihim, e babiraɓe maɓɓe, wa azwajihim, e suddiɓe maɓɓe, wa zurriyatihim, e geñƴi maɓɓe. Naam. Hay so gollani, golle ɗe ɓe golluno sabu teddinde ɓe nde, naam, kamɓe ne ɓe keɓa ɗum ɗon. Yo. Nde wonno so tawi neɗɗo a naati aljanna, naatde yummum, naatde bamum, naatde joom suudu, naatde ɓiyum, ala ko heddora walla. Naam. O wi yawmal qiyamati. Naam. Ñande hen yunada, nada munadin, jeynowo yeynat. Eyyo. Holko jeynowo o wiyata? Ko liyaqum ahla sabri. Eyyo. O wi jomiraɓe muñal yo gummo. Naam. Fa yaqumu nasu min nasin. O wi yimɓe jalta e nder yimɓe. Naam. Fa yuqalu lahum. Wiyaneɓe e ɗemngal maleyka, "Inɗaliqu ilal jannati." Eyyo. Pokkite feewe aljanna. Naam. So ɓe pokkite payi aljanna. Fa tatalaqahumul malaikatu, maleykaji jaɓɓoɓe. Naam. Fa taqulu, maleykaji ɗi mbiya ɓe, "Ila ayna, holto paaɗon?" Fa yaquluna, ɓe mbiya, "Ilal jannati." On kay nandinani, min payi ko aljanna. Eyyo. On ganda ko jahoton. Qalu, maleykaji ɗi mbiya, "Qabla al hisabi." Naam. Ko adi hasbore nde waɗata. Qala na'am. Aha, mbiya aha. Eyyo. Fa yaquluna, maleykaji ɗi mbiya ɓe, "Man antum, hol onon?" Naam. Fa yaquluna, kamɓe ne ɓe jaabo, mbiya, "Nahnu ahlu sabri." Eyyo. Minen gonno yimɓe ɓe ganduɗa ko muññoɓe. Naam. Qalu, "Wa ma kana sabrukum, holko wonno muñal mon?" Naam. Qalu, "Sabarna anfusana ala da'atin, eyyo, ala da'atillahi." Naam. Min muññino koye amen e ɗoftare Allah. Wa sabarnaha an ma'asillahi. Naam. Min muññino koye amen kadi ga goofi Allah. Eyyo. Wa sabarnaha anil balaya. Naam. Min muññino kadi pittaɗi amen kadi e jarabuyaji wonmi hen e caɗele. Naam. Fi duniya, aduna. Fa taqulu lahumul malaikatu. On saha maleykaji ɗi mbiya ɓe, naam, "Salamun alaykum bima sabartum." Kisal Allah yo wone mon sabu ko muñɗon. Naam. Fa ni'ma uqbad dari, taare galle wattande. Eyyo. Faami de? Naam. Na on paami? Eyyo. Ɗum woni noon sala anani. Ɗum woni noon anani de wal malaikatu, on saha njiya maleykaji. Naam. Eywa. Anani yadkhuluna alayhim, ene naata e maɓɓe, min kulli babin, e kala damal ne ngiwra. Naam. Maleykaji ne naatira par damal, tawno e palanteje, ndewa dammuɗe, ene mbiya, "Salamun alaykum, salamun alaykum." Taare mon anani, kisal Allah yo wone mon, bima sabartum, sabu ko muññoɗon. Naam. Fa ni'ma, taare noon, uqba, wattande addaari galle, taare ko oɗo galle kay. Naam. Walladhina yanquduna, ɓen ɓe ganduɗa noon ene pirta ahdallahi, aadiji Allah, min ba'di mithaqihi, caggal nde aadi o, masalan, holnano. Caggal nde waɗa tampoŋaaji siññina gasi. Fa yaqta'una, dutti ngone taƴde ma amara Allahu bihi, ko Allah yamiri e mum an yusala yo jokke. Wa yufsiduna fil ardi, njaha ene bonna leydi e keefeeru e gooɓi. Allah wi ulaika lahumul la'natu. Ɓe kam kuddi Allah woni e mumen. Ɓe kam goɗɗugol yurmeende woodani ɗumen. Wa lahum, ne woodani ɓe kay su'u daari, wonde galle wattande. Ndaade ko jahannama. Allahu, Allah noon, yabsutu rizqa, omo yaññana arziki liman yasha'u, mo haaji yaññande. Wa yaqdiru, kadi omo fannana kadi mo haaji fannande. Wa farihu, kamɓe Makkanaaɓe, eɓe mbeltoro murteende, bil hayati dunya, e ngurdam aduna ko ɓe keɓi heen ko. Allah wi ɓe noon, wa mal hayatu dunya, wonaani ngurdam aduna, fil akhirati, to bannge laakhara, illa mata'un, so wonaa ko dakmitogol seeɗa, tan gasa maayde ngel, ɗum a naata jeygol. Wa yaqulu alladhina kafaru, heefereɓe Makkanaaɓe ɓe mbi, lawla unzila alayhi, holko haɗi jippine e Muhammadu ayatun hawninde min rabbihi ummoraade e joomum? Wiiɓe inna Allaha yudillu man yasha'u. Allah ka ene majjina mo wela majjinde. Ɗum ka hayso kawliɗe ngari ala ko nafata. Wa yahdi, Allah kadi ne fewna. Ilayhi, fewde e diine mum, man anaba, on duttiɗo fewde e Allah. Alladhina, no ɓen, amanu, ɓe ganduɗa ene gondini Allah. Wa tatma'innu, ene huɓindi qulubuhum, ɓerɗe mum, bi zikrillah, e jangtowol Allah. Ɓen de kam anani de, ɓen de ko heɓo moƴƴere. Min ɓen de ko heɓo moƴƴere. Ɗimi man anaba. Alladhina amanu. Ɓen ngoni alladhina amanu. Ɗimi ruttiɓe fewde Allah ɓe. Ɓen ngoni alladhina amanu, ɓe ganduɗa ene gondini Allah. Wa tatma'innu, ene huɓindi qulubuhum, ɓerɗe mum, bi zikrillahi, jangtowol Allah. Wi ala ko noon. Bi zikrillahi, jangtowol Allah kay, tatma'innul qulubu. Ɓerɗe kay ko heen ndeeƴata. Fana. Alladhina amanu, ɓen ɓe ganduɗa ene gondini Allah. Wa amilu salih, dutti golli golleji moƴƴi. Allah wi duba lahum. Ɓe kay tela woodani ɗumen woni aljanna. Lekki gooti nan toon. Ene wiye duba. Ki lekki woni ko aljanna. O wi kin lekki koye aljanna dari. O wi fobre lekki ki koye galle nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam daroto. Galle makko aljanna. O fi kulli darin wa ghurfatin fil jannati. Kala galle gonɗo e aljanna. E kala saal gonɗo e aljanna. Minha ghusnun, hen catal lekki kin ya toon. O wi lam yakhluq illahu lawnan wala zuhratan illa wa fiha. O wi kala mbaadi ndi Allah tagno jondi. Kala façon mo Allah tagi. Piindi. Ene lekki he. A nani? Kono noon, illa sawadu, so wona noon ɓaleeri. Ɓaleeri noon ala hen. Walam yakhluq illahu fakihatan. Allah tagani hen muyantere. Wala samratan, wona ɓesnore. Illa wa fiha. Kala ɓesnore wonde aduna ne lekki he. Minha yanba'u min asliha aynani. O wi lesdi, o wi fobre lekki hi, ene ɓula ɗon cewle ɗiɗi. Hen sewnde wiyete kafur, sewnde wonde nde wiyete ko salsabi. Ɗe ɗo cewle ɗiɗi, koye les lekki he woni. Kullu waraqatin minha, kala he berewere fol, tazallu, ene wattina ummatun, leñol ngol, siyabu ahlil jannati. O wi kala hen berewere fol, ko comci naatɓe aljanna ɓe ɓornoto. Takhruju min akmamiha, yalta koye comli he. Fa tambutul hulala wal hula. Kaddale e cuuɗaaje fof ko heen fuɗata. Wa yakhruju minha al khaylul musrijatul muljamatu. Njiya piindele ɗe, pucci ɗi ngannduɗaa ko kaŋŋe, mbaɗaaɗi hirkeeji, ene waɗa haa feewi, ɗin njalta heen. Wal ibili bi rihaliha. Noon ne gelooɗi e hirkeeji mum, wa azimmatiha e gine mum, fof koye lekki he yaltata. Kiiɗo lekki de ko kawniki. Kiiɗo o wi duba lahum. Woni bela woodaniɓe. O husna anani. E ruttorde, e moƴƴere, ma'abi ruttorde. Ko ɓuri moƴƴude e ruttorde. Kadhalika Allah wi no min neldi annabaɓe adinoɓe ma ni. Ni arsalnaka min nelirma an nelaɗo Allah fi ummatin e leñol. Qad khalat ɓennino noon min qabliha ko adi ngol. Umamun de. Non Allah wi nelirma. Ko li tatluwa alayhim ha janga e dow maɓɓe. Allazi nden hunde awhayna ilayka ne min mbahi fewde ma. Hum kamɓe noon heefereɓe. Yakfuruna birrahmani eɓe jeddi Allah. Eɓe jeddi Allah hayso qalu lamma umiru bisujudi. Qalu wa man rahmanu. Nde ɓe mbiya usjudu lirrahmani. Ɓe mbi wa man rahmanu. Minen min ganda mo mbiɗa rahmanu o. Kul wiɓe so ɓe ganda rahmanu. Wiɓe huwa rabbi min de on kam ko joomam. La ilaha kanɗo e rewede e gonga ala illa huwa so wona kanko. Alayhi koye makko noon tawakkaltu bakkirimi. Wa ilayhi koye makko matabi woni ruttorde. Fa nazala, aaya garo o jippi ko lamma qalu lahu, tuma nde ɓe mbiyani mo. Kanko Nelaaɗo Allah ɓe mbi mo, in kunta nabiyyan, so tawi ko goonga e goonga ka annabi. Fa sayyir anna jibala Makkata. Yo ittan min ɗee ɗo kaaƴe Makka, yo ɗe njaltu ɗo. Ɗe ngummo diiwaan o fof ɗe njalta. Waj'al lana fiha anharan. Mbaɗana min ɗee ɗo kaaƴe ɗe ngonno ɗo, mbaɗana min ɗon cawli, caalli, wa uyunan e cewle. Li naghrisa, mbele min tuto heen leɗɗe. Wa nazra'u, min ngaawa gaweeje. So tawi won ko mbaawɗa waɗ ɗum. Kaaƴe gonɗe fof yo immo ɗo, min ngaawa gaweeje wonta caalli. A nani? Wab'as lana aba'ana al mawta. Baabiraaɓe maayɓe ɓe, wi yo ngummo, jannga Qur'an tan mbiya yo ɓe ngummo. Ɓe ngummo, min kaalda e maɓɓe. Kallimuna annaka nabiyyun. Ɓe kaalana min wonde ka annabi. So won ko mbaawɗa waɗ ɗum. Allah noon jippini aaya garo. Allah wi ɓe, walaw anna qur'anan, wallahi hay so laatiima Qur'aana o suyyirat bihi, ene nawra ɗum aljibalu kaaƴe, aw qutti'at bihi al ardu, walla ene seekira Qur'aana o leydi, aw kullima bihi al mawta, walla Qur'aana o ene haaldira sabu muɗum maayɓe. Maayɓe ɓe ngurtiri, so ngurtiri sabu Qur'aana, ɓe ngona gonɗinooɓe. Ɓe ngona gonɗinooɓe. Hay so ɗum waɗaama. Hay sa janngi harfeere kaaƴe njehi, hay sa janngi harfeere ndiyam caalli mbaɗi, hay sa janngi harfeere maayɓe ngurti, ɓe ngona gonɗinooɓe, ko min sali, wona kamɓe cali, ko min sali. Wona neɗɗo saloto, ko Allah saloto. Faami dey? Bal ɗaccu kay, jaɓde Allah, lillahi ko Allah tan jeyi. Al amru fiya ko jami'an denndaangal. La li ghayrihi, ko wona Allah hay gooto jeya ɗum. Ndeke fala yu'minu illa man sha'a imanahu. Hay wa gooto waawa gonɗinde Allah, so wona mo Allah haaji yo gonɗin. Mo Allah haajaani, a tampin hoore ma. Wa in utu maktarahu, hay so ɓe tottaama ko ɓe mbi ko, addanta ɓe jaɓaneede. Wa nazala, aaya garo o jippi ko lamma arada sahabata. Lamma arada sahabatu izhara maktarahu tama'an fi imanihim. Aaya garo o addan ɗum jippaade. Wonde sahabaaɓe ɓe mbi Nelaaɗo Allah, tinno wat ko ɓe mbayi ko. Wat ko ɓe mbi ko, tinno janngu Qur'aana tan kaaƴe njaha. Tinno janngu Qur'aana tan cewle ndiyam mbaɗa. Tinno janngu Qur'aana tan, masalan, anani de. Tin min ñaagi, wallu min tin. Tan ɓe ngona ñaagaade Nelaaɗo Allah. Allah wi, jippini aaya Qur'aana. Allah wi ɓe, afalam yay'asi. Mbele annda alladina no ɓeen amanu, ɓe ngannduɗaa ene ngoonɗini Allah. An ko woni fii. Law yasha'u Allahu. So tawi Allah haajino la hadan nasa jami'an. Mbele ɓe ngannda so Allah welano yimɓe fof ma njaɓal. Ummoɗen, ummoɗen ɗon. Ummoɗen ɗon. Kono haajaani? Ɗo haajaani noon ko mbawɗen heen. Njehe haaju mon, ngoppe ko, ngoppe mo. Wala yazalu alladhina kafaru. Seerata ɓeen heefereeɓe kay tusibuhum. E ma heɓɓe bima sana'u sabu ko ɓe ngolli to bannge keefeeru maɓɓe. Ma heɓɓe qari'atun naññooji. Ɗi ene nañña ɓe sabu waɗde ɓe ko boni. Saha e saha fof jarabuyaaji keɓɓa ɓe. Ko wayno wareede en, deheede en, haɓeede en, kokke en. Aw tahullu, walla aan Muhammadu jippoɗaa. Jippotoɗaa e arme ma qariban ɗo ɓalli min daarihim e galleeji maɓɓe. Hatta ya'tiya wa'dullahi, haa ara fodoore Allah e wallude ma e dow maɓɓe. Inna Allaha, Allah noon, la yukhliful mi'ada, Allah wona lunndotooɗo fodoore mum. Wa qad halla bil Hudaybiyyati, wona ko meeɗi jippaade nokku no wiyee Hudaybiyya. Hatta ata fatha Makkata, aw ari fathu Makkata. Walaqa, Nelaaɗo muñ. Allah wi Nelaaɗo muñ. Sabu walaqad ustuhzi'a, jalkitanooma, bi rusulin, nelaaɓe, min qablika, adinooɓe ma. Hono no jalkitiraɗaa ni, adinooɓe ɓeen jalkitiranooma noon. Eywa, ɗum noon fa amlaytu, muñanmi, lilladina, wonande ɓeen, kafaru, yedduɓe. Caggal ɗum, humma akhastuhum, nanngirmi ɓe lepte. Ew fa kayfa kana, holno laatori iqabi wattandam? Hono leptam no mbaya maɓɓe? Ew fa kadhalika af'alu biman stuhzi'a bi. No mbannoomi ɓeen, noon mbaɗanmi jalkitooɓe ɓeen. Afaman huwa qa'imun, yeti on mo ngannduɗaa ko dariiɗo, raqibun, ene tombi, ala kulli nafsin. Mo ngannduɗaa nana dari e nokku, ene fanndi kala neɗɗanke bima kasabat ko golli. On woni Allah walla? Oɗo yeti ne nanndi mo wonaani on. Jalan mo wona hay huunde. Hay so ooñiima ɗoon maayata, so ooñcaaka ɗoon wonata. Allah mo ngannduɗaa kañum noon tan e nokku. Ene fadi kala. Kala neɗɗo ene fadi ɗum ɗoon. Ɓeen e nanndi. Anndaani. Kono noon ɓe kulaani Allah. Allah wi, "Wa ja'alu lillahi", ƴeew ɓe mbaɗani Allah suraka a rennditiiɓe. Qul, wi ɓe, so ɓe mbaɗi ɓe mbima ko Allah. Qul, wi ɓe, sammuhum, inneeɓe. Inneeɓe ɗon, dokke ɓe innde. Dokke ɓe innde kam. Min kam Allah o ko Allahu wiyete. Kamɓe dokke ɓe innde. Am ɗaccu ni, ma taw kamɓe onon heefereɓe ɓe, tunabbi'unahu, oɗon kaalana Allah, bima la ya'lamu, ko Allah anndaani, fil ardi, e leydi. Oɗon kaalana Allah ko Allah anndaa e leydi. Allah anndaa ko wonaa Allah ne rewe. Allah anndaa ɗum. Allah anndaa ko wonaa Allah ne rewe e leydi. Allah anndaa ko wonaa Allah ne rewe asamaan. So on mbii noon goɗɗum ne rewe Allah, e leydi he ene rewe ko wona Allah. Allah wi annda ɗum, wadde gonɗon haalande Allah ko annda. Ha? Am ɗum woni am ɗaccuni ma to boom. Tunabbi'unahu, oɗon kaalana Allah. Bima la ya'lamu, ko Allah anndaani, fil ardi, e leydi. Aɗo ɗum kaalanton Allah. Am ɗaccuni, oɗon ginna ɓe. Kamɓe heefereɓe, oɗon mbiya ɓe keɓe rendidiiɓe Allah. E peeñɗi de, bi zahirin minal qawli, peeñɗum konngol tan. Bi zannin baɗilin, jikke bonɗo, la haqiqata lahu fil baɗil. To nder ala haqiqa, ko fenaande tan. Ha? To nder to haqiqa ala toon, ko fenaande tan. Bal ɗaccu kay, zuyyina, suɗananaama. Suɗanaama lilladina, wonande ɓeen, kafaru, yedduɓe, makruhum. Anani de hoɗo mumen. He keefaraagal maɓɓe de ɓe cuɗanaama. Fi makruhum, oɗo ko keefaraagu maɓɓe. Ɓe cuɗanaama ɗum haa yooɗi. Wa suddu, ɓe padda, ani sabili, ga laawol e njanngin maɓɓe. Walla wa saddu, enen mbiyeten ko ɓe paddi. Ani sabili, ga laawol. Fa man yudlilillahu, kala mo Allah majjini noon, fa ma lahu min hadin, on kam peewnowo alaa. Lahum, ne woodani ɗumen, azabun, lepte kay. Fil hayati dunya, e ngurdam aduna, woodani ɓe lepte wareede e daheede. Kono wala azabul akhirati, ay lepte laakhara, ashaqqu, ɓuri sattude e lepte aduna. Nde wonno ɗum kam alaa ɗo hay. Wa ma lahum, alanaaɓe, minallahi, e lepte Allah ɗe, min waaqin, kaɗoowo, kaɗoowo ɓe lepte Allah, on alaa. Masalu, sifa noon. Aljannati, aljanna, allati, no on mo ngannduɗaa, wu'idal muttaquuna, mo hulɓe Allah ɓe podanaa o. Aljanna mo julɓe podanaa o. Sifa mum o yiɗi sifanaade ma. Haalan ma no aljanna wayi. Allahu akbar. O wi on aljanna, tajri, ene doga, min tahtiha, e les mum, al anhaaru, pisinaaji. Allah wi ukuluha, ñaamande aljanna o, daa'imun, koko duumi, gasata. Wona no ñaamande men gaani. Sa fof ma coodi a sac maaro ngadda. Ha, ɗum alaa laakhara. Gasata tan. Ɗo sa fof sac maaro, wiya ha fas ya jeere, ngadda sakuji ɗin maaro, mbaɗen pour lewru hade mayde. Ɗum alaa to. Wa zilluha, ɓuɓri mum kadi koko duumi. Wona no ɓuɓri gaani. So naange fuɗi tan nattat yiide ɓuɓri. To noon ɓuɓri mum yiyata nde wonno naange alaa. Omo sifano ma aljanna. O wi tilka, on ma aljanna noon. Uqba, woni wattande, alladina, no ɓen, ittaqaw, hulɓe Allah. Ko on aljanna woni wattande mumen. O uqba, wattande alkafirina, heefereɓe noon. Wattande mumen kam annaaru, ko jeyngol. Ɓen kam ko jeyngol tan bone waɗi. Walladina ataynahumul kitaba. Ɓen ɓe min dokkuno ɗumen deftere, ko wayno Abdullah ibnu Salamin, wa gayrihi min mu'minayil yahudi, e julɓe yahudiyankoɓe ɓen kam, yafrahuna, ene beltoro, bima unzila ilayka, ko jippina e ma ko. Eɓe beltori ɗum, sabu hawrude ɓe ko kaalata ko ne hawre deftere maɓɓe, ɗum ɓe beltorto. Keɓe kaalantuno yahudiyankoɓe e tawreta ko, an nelaaɗo Allah, ko kaalata ko ene hawre ko ɓe kaalantunoɓe ko. Eɓe beltori ɗum, firti kay goonga ɓe ngonno. Wa minal ahzabi. Ene pelle ɓe ngannduɗaa ene mbaɗa batuuji, ene ndenda sabu anjama. Heefereeɓe rewooɓe jalaŋeeji e heefereeɓe yahuudiyankooɓe. Ene ɓeen man yunkiruɓe ene njedda ba'dahu. Yoga e aayeeje ɗe mbiya, qissaaji ɗi ko goonga, kono mbiya Arrahmaanu wonaa goonga. Ɓe mbiya qissaaji ɗi ko goonga. Mbiya Arrahmaanu noon wonaa goonga. Ba'dahu wonaa ko tata e Qur'aan de. Yana o masirankoɓe mbiyata arbaba nam ba'dahu, ardooɓe deedi tato. Arrafa man yunkiru wa yajalu ɓe tato. Tato tan. Baaba ar mi haalan ma. Arbaba, baaba ar. Ba'dahu, ardooɓe deedi tato. Tako ba'dahu, ko wiyata ba'dahu. Arrafa ba'dahu, man yunkiru ba'dahu, wa yajalu ba'dahu. Ko ɓe tato. Ni foti. Ha, limde masira. Foftini ha maayi. Pulaar tan. Woni wiiɓe, "Innama umirtu, min kay njamirami. E ko jippi e am ko njamirami ko an a'budallaha, ko yomi rew Allah. Wala ushrika, mi renndinta bihi e Allah ilayhi." Anani? Taw mi renndinta e Allah hay gooto. Ilayhi, ko fewde Allah kay ad'u noddanmi. Wa ilayhi, ko fewde Allah ma'abi woni ruttorde am. Nde mbiyami ko yomi rew Allah. Mi anani? Allahu akbar. Anndi ɗiɗo jimɗi ɗiɗi, anndi kamɓe heefereɓe ɓe. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, Nde o waddi maslaha e heefereeɓe Makkanaaɓe to Hudaybiya. O wi ɓe, "Bismillahi rrahman." Qaalu, ɓe mbi, kamɓe Makkanaaɓe ɓe mbi, "Wa ma na'rifu rrahman." Minen min ngannda Rahmana illa Rahmanul Yamamati. So wonaa ngal ɗo goral. Ya'nuna Musaylamatul Kazzabi. Pepintongel penangel. Ay, sabu wone maɓɓe ene manta mo. Mbi, "Summita bil majdi yabnal akramayni aban. Wa anta ghaysul wara la zilta rahmana." Ɓe mbi a inniraama sabu teddungal, aan ɓii tedduɗo, yumma e baamma ko tedduɓe. Wa anta ghaysul wara, aan woni faabu winndere nde. La zilta, a seeraani, rahmana, ka jurmotooɗo. Mbino Musaylamatul Kazzabi. Gooto e sahaabaaɓe Nelaaɗo ne yenna mo, wi, "Summita bil khubsi yabnal akhbasayni aban, wa anta sharrul wara la zilta shayɗana." On no wi, "Annene a inniraama soɓe, aan ɓii soɓeeji, yumma e baamma fof ko soɓeeji, aan ɓoni worodde denndaangal tagoore nde, a seeraani ka seyɗaani aan." On wi mo noon, ko sabata so tawana. Kaɓaama kay. Wa kazalika, o wii ni, Allah wii no Qur'aana o, ni no defte ɓennuɗe ɗe njippori ni, ni anzalnahu, min njippiniri Qur'aana o hukman ko ñaawoore arabiyyan e ɗemngal arab. Aɗa ñaawira ɗum yimɓe. Wala in ittaba'ta, wallahi, sa rewindiima ahwa'ahum, belaaɗe maɓɓe. Keɓe mbiyan ma ya wat ko sa waɗi ɗum. Ba'da ma ja'aka, caggal nde aroya ma minal ilmi e ganndal. Ma laka, ngannda alanaama minallahi to Allah to min waliyyin mo ene walla. Wala waaqin, a ala kadi danndoowo. Aywa, mo ene danndu ma e lepte a ala. Sa waɗi ko ɓe mbi ko, ngannda ala danndoowo so wona min. So mi danndaani mo, ngannda danndoowo ala. Aaya garo o jippi ko nde ɓe ngaybini, mbi omo heewi rewɓe. Ɓe mbi sinno ko nelaaɗo Allah, o sokliranno ko rewde Allah, wona e heewde rewɓe. Haysu qaalu, law kaana mursalan kay haqqan, la kaana mustaghilan bi zuhdi. Sanno ko nelaaɗo e goonga, o sokliranno ko duuɗagol. O soklirtaano aduna, o taraka dunya wan nisa. O woppa rewɓe, o woppa masala aduna. Fa raddallahu noon alayhim maqalatahum. Allah noon rutti konngol maɓɓe ngol, wala qad arsalna garo o. Faqad kaana li Suleyman. Sabu annabi Suleyman joginoo 300 debbo wona dimo, e 700 korɗo. Baam makko ne joginoo 100 debbo. Kono hay huunde bonnaani annabaagu maɓɓe. Ɓe kadi ɓe bonnaani annabaagu ɓeen. Hol sababu noon keɓe bonnira annabaagal ma aan nelaaɗo Allah? Allah wi, "Wala qad arsalna rusulan." Wallahi, min nelino nelaaɓe. Min qablika, ko adino ma. Wa ja'alna lahum, min mbaɗani ɓe, azwajan, ɓiɓɓe, suddiiɓe, wa zurriyatan, e geñi. Adinooɓe ɓe kay, ma hay gooto en kay wasaani jibinde. Te ene to deftere maɓɓe, Tawreeta e Linjiila, ɓiɓɓe annabi o sallallahu alayhi wa sallam, annabi garoowo o, ko ɓiɓɓe njeeɗiɗo dañata. Ɓiɓɓe tato worɓe e ɓiɓɓe nayo rewɓe. To bannge jibingol ngon ko Alqasum woni afo. Zeynabu rewi heen, Ruqayyatu rewi heen, Fatimatu rewi heen, Ummu Kalsum rewi heen, Abdullahi rewi heen, Ibrahima rewi heen. Kamɓe fof noon ko yumma Khadijatu jibini ɓe, so wonaa Mariyatul, so wonaa Ibrahima. Ibrahima noon ko Mariyatul Qibti. Kamɓe fof ɓe maayi e nguurndam Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam. So wonaa Fatimatu bintu Rasulillahi. On noon maayi caggal Nelaaɗo Allah lebbi 6. O wuuri caggal Nelaaɗo maayi. Wa ma kana li rasulin. Haananaani nelaaɗo, nelaaɗo e maɓɓe, an ya'tiya bi ayatin, nde addata haawninde, illa bi idnillahi, so wonaa e yamiroore Allah. Hay annabi gooto mi meeɗaa nelde, ene adda taw mi yamiraani. Kala ko addi ko mi yamiri. Li annahum abidun marbubun, nde wonnoo ko ɓe maccuɓe jeyaaɓe. Allah wi li kulli ajalin. Kala noon munta, ene woodani kitaabun winndaande. Kala lajal koko winndaa haa gasi, diwtaa ɗoon. A nani? Yamhullahu, Allah noon ne momta to mum ma yasha'u ko haaji. Mbimi Allah ene momta to mum ko wela. Mbimi Allah ne momta to mum ko wela. Ko wiinde Allah tagi tagoore nde. Tagi lawhul mahfuuzi, tagi qalam. Wa amarahu bi kitabati ma kana wa ma yakunu wa ma huwa ka'inu. Nde o tagi alluwal ngal, o tagi kuɗol ngol, o wi kuɗol ngol yo winndu. Ma kana, ko laatino ko ɓenni. Wa ma yakunu, e ko laatoto. Wa ma huwa ka'in, e ko jogori laatoyaade. Fof yo windo. Winda haa gasi. Ko neɗɗo wuurata, e ko dañata, e ko dañata ɗum. Fof winda haa gasi. On sahaa, o wi noon hankadi rufi'atil aqlamu, kuɗi hankadi ɓamtaama. Wa juffati suhufu, kayitaaji hankadi njoornaama. Gasi. Ɗum kadi gasi. Ko winda to Lawhul Mahfuz on firtotaako. Waylotaako, firtotaako. Ko ɗon tan. Ɗum woni noon yamhullahu. Allah ene momta noon ma yasha'u ko haaji. O yuthabbitu, omo tabitina. Omo tabitina kadi ko haaji kadi to bannge ñaawooje e ko wonaa ɗum. Wa indahu, ene to makko kanko Allah noon ummul kitaabi, yuman defte. Denndaangal deftere aduna fof, yummum ko Lawhul Mahfuz. La yataghayyaru minhu shay'un. Kala ko winda toon, to lazal, ɗum firtotaako. On ko kollataɗaa ga, ɗum ne firto. Kono ko winda toon ko firtotaako. Wa imma nu, ko kollaɗaa ga ko noon, ɗum way kono funti cukalel ni tan. Ngannduɗaa woodi tan, koko winda Lawhul Mahfuz. Kala ko winda to Lawhul Mahfuz ma reen Qur'an, ɗum ka deenoowo. Allah anndi noon ne ndenta, kono ma reen. Aɗa Abdul Jallo no waawi waɗande mo istikhar, wiya an hoto tampin hoore ma a renta Qur'an. Fena waɗa. Eey. Tawi tan Allah wi to ka deeno, a deeno. Abdul no waawi fiyande ma ramli, wiya ma dañ kaalis. Tawi to Lawhul Mahfuz a dañata, a dañata. Tampin hoore ma. Faami? Ko winda toon ko, firtotaako. Ko heddi ko noon ene firto. Paamal. Wa imma nuriyannaka, Allah wi so tawi min kollima ba'da alladhi, yoga e nden hunde, na'iduhum, nde min podannooɓe e nguurdam ma. E nden jaa ko hulɓini. Aw walla natawaffayannaka, min mbarma ko adii nde min lettata ɓe. Fa innama alayka albalagu, an Muhammadu, waɗɗi ma tan ko yettinde, la alayka illa tabligu. E dara waɗɗaaki ma so wonaa yettinde, ɗum tan waɗɗi ma. Wa alayna, ko e dow hoddiro amen e hattan amen, al hisabu, hasboore, ida saru ilayna, so ɓe mbattini fewde amen. Fa nujazihim, minen ngoni yoɓooɓe ɓe. Allah wi, awalam yaraw, mbele Makkanaaɓe ɓe ngannda, anna no minen ne'til arda, emin paandito leydi maɓɓe ndi, nanqusuha, emin ngustirani min atrafiha, e dagandeeji mum, mbele ɓe njiyaani ɗum? Wonaa nden ko kamɓe njoginoo dawla, keɓe mbela eɓe mbaɗa. Allah wi emin ngustira doole maɓɓe seeɗa seeɗa. Woni na'til arda nanqusuha. Wonaa leydi ndi ne uste. Alaa, ko geɗe ɗe ɓe njoginoo ɗe ɗen ngustoto. Doole ɗe. Min ngustira doole ɗe seeɗa seeɗa, ɓe tinata. Sa fof wooda, wonaa fof ko heefereɓe wonno. Inde Nelaaɗo, Nelaaɗo wonaa kañum gooto wonno juulɗo. Ɗum caggal Abubakar Siddiq jaɓi Allah. Caggal ɗum Khadija jaɓi Allah, wonaa ko taton tan. Ha? Tan kadi sa fof wooda jaɓɗo. Sa fof wooda colɓitii kadi. Hi hankadi haa heɓi yeey. Haa heɓi yeey. Alaa ko mbaawi heen hankadi. Min ngustira seeɗa seeɗa tan. Ɓe tinata. Wallahu, Allah noon, yahkumu, kanko woni ñaawoowo e tago makko ko haaji. Laa mu'aqqiba, duttoowo alanaa, li hukmihi, wonande ñaawoore makko. Wa huwa, kanko Allah noon, sari'ul hisaabi, kanko woni jaawɗo hasboore. Wa qad makara alladhina, wallahi fewjaniino ɓeen, min qablihim, adinooɓe ɓe. Eɓe ɓeen pewjaniino annabaaɓe mon hono no pewjiran ma ni. Faama noon, fa lillahi, ko Allah tan jeyi, al makru jami'an. Ha, feere. Ko Allah tan jeyi. Allah siinata feere walla? Mbimi ko Allah woni ciinoowo feere fof. Kala feere kanko siinata. Wa laysa makruhum noon ka makrihi. Kamɓe ɓe pewjata, kanko o waɗa. Ha? Sabu li annahu ta'ala, sabu kanko Allah, ya'lamu, omo anndi kay, ma taksibu, ko faggitto, kullu nafsin, kala fittaandu. On kala ko fittaandu waɗata, omo anndi. Wa saya'lamul kafiru, ma keefeero anndoy noon, ma anndoy, liman uqbad daari, hol jeyɗo galle wattande, mbele ko kamɓe walla ko Nelaaɗo Allah, ma ɓe nganndoy. Wa yaqulu alladhina kafaru, ma heefereɓe ene mbiya, heefereɓe ene mbiya, ene mbi ma an Nelaaɗo Allah goram, eɓe mbiya lasta mursalan, a wonaa Nelaaɗo, ɓe mbiya a wonaa Nelaaɗo. Qul, wi ɓe, kafa billahi, yoni Allah kay, shahidun, seede, bayni, hakkunde am, wa baynakum, hakkunde mooɗon, wonde koye goonga ngonmi, tawi koye fenaande ngonmi, Allah yoni seede hakkunde men. Wa man indahu, e mo ngannduɗaa ene to mum, ilmul kitaabi, ganndal deftere, Yahuudiyankooɓe, Annasaara en, juulɓe ɓe, enen nganndi koye goonga ngonmi. Aha. Suuratu Ibrahima, simoore nde ko noon nde wiyetee. Makkiyatun, ko Makka nde jippi, so wonaa alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi. Simoore nde noon ko aayeeje 55, ɗum woni e nder mayre. Bismillahi, en mballinoriima innde Allah. Arrahmani, ko joom yurmeende heewnde huuɓtidinde juulɓe e heefereɓe ga aduna ga. Arrahimi, ko joom yurmeende heewnde heeriinde ko juulɓe njeyi ɗum ko alaahara. Alif lam ra. Allahu a'lam bi muradihi bi dhalika. Allah anndi dey muuyaani mum e ndee ɗoo deftere, e ndee ɗoo simoore. Hadal Qur'an, oo ɗoo Qur'aana mo njanngata, kitabun ko deftere, anzalnahu ilayka, min njippini ɗum feewde ma. Allah wi min njippiniri nde noon, ko li tukhrijan nasa, mbele njaltina yimɓe ɓe, mina zulumati, ummaade keefeeru, ila nuuri, feewde limanaaku, bi izni rabbihim, e yamiroore joom maɓɓe. Faami? Yo. Anani de, ummoraade annoore, ila siraɗin, feewde kadi anani de laawol, al azizi, poolɗo e laamu mum, al hamidi, jettaaɗo golle, on noon Allahi ko Allah. Mimi alhamidillahi. Wona badal. Mimi aziz, alhamidi, Allahi. Azizi ko Allah, hamidi ko Allah, Allahi kadi ko Allah. Wona badal, o masa masɗe ɗe. Azizin, ali hamidillahi. Janngin maɓɓe. So tawi noon mbiɗa ko ila siraɗil azizil hamidi, sa haanni ɗon, hamidu o wona badal e nder azizi he, walla hamidu o wona naatu e nder azizi he, ko naatun aw badalun tan. Jooni noon nden Allahu, so wi Allahu wonta ko mubtada. Fuɗɗitto. Mbimi fuɗɗitto. Haala fuɗɗito. O wi sa annda Allah, sa annda Allah, Allahu Allah, sa annda mo, allazi, ko on mo ngannduɗaa lahu ma fi samawati, ene wooda ɗum ko woni e asamanuuji, wa ma fil ardi, ene wooda ɗum ko woni e leydi. Ko on woni Allah. Sa annda ko on woni Allah. O waylun. Heele noon woodani lil kafirina, wonande heefereɓe, min adabin shadidin, e lette cattuɗe. Alladina, no ɓeen, yastahibbuna, ɓe ene cuɓo, al hayata dunya, ngurdam aduna, alal akhira, e ngurdam lakhara. Suɓiɓe ngurdam aduna dow lakhara. Ɓeyde heele woodani ɓe, feere mum boni. Wa yasudduna, ene paddo, an sabilillahi, ga diine Allah ene paddo yimɓe. Wa yabghunaha, ene ɗaɓɓa laawol fewde Allah he, ene ɗaɓɓa heen iwajan, ko wiyetee ooñaare. Allah wi ulaika, ɓe kay, fi dalalin, ɓe ngoni e majjere, ba'idin, woɗɗude goonga. Allah wi wa ma arsalna min rasulin, min meeɗaani nelde nelaaɗo illa bi lisani qawmihi, so wonaa tawa koye ɗemngal yimɓe mum, li yubayyina lahum, mbele o faññinana ɓe ko haa o totta ko wona. Sa yi enen, sa yi Pulaar o nelaaka tan, nde nelaaɗo nelaa nde, Pulaar alaa. Mbiɗen kaalo Pulaar alaa. Woodi tan ko haalooɓe Arab, o e ɓeen o nelano, kala o nelano koye Makkanaaɓe, o haalanta ɓe ko Arab. O nelaaka e ko, anani, omo nelaa e aduna he fof. Kono no on sahaa ko ɓeen, ko yimɓe fof heefereɓe ngonno. Ɗoon diine adorto, ko ɓeen o adorto haalande haa paama. So haalni ɓeen paami, so woɗɓe ngari o haalan ɗumen. Ko noon tan. Kala ɗemngal naneteengal, omo wondi e nanoowo ɗum. Kanko nelaaɗo Allah. Ɗum noon, so tawi o haali, ɓeen pirana heddiiɓe ɓe. Faami de? Ko ɓe o nelaa e wuro ngo, o nelaa ngo noon ko Arab nanata. Ɗum noon o neli ɓeen. O nelaani anglais, o nelaani espagnol, o nelaani hindistan, wonaa ɓeen o neli. Ɗum woni no, "Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qawmihi." Wa in kana al muradu alladhina ursila lahum, fa rasulullahi ursila li kaffati al khalqi ma annahu lam yadhhar minhu illa lisani al arabi. Mbimi noon, kanko nelaaɗo kam, firti o nelaa koye tagoore nde fof. Aha. Kono noon, feeñaani e makko noon on sahaa so wonaa ɗa nanoowo Arab tan, o huwa lisaanu ba'du qawmihi, wona. Yoga e yimɓe makko nanta ko Arab. Ujiba bi anna Allah kay allamahu jami'ul lughati. Wona. Denndaangal ɗemɗe fof, omo nana. Fa kana yukhadabu kulla qawmin bi lughatihim. Kala yimɓe omo haalda e maɓɓe ɗemngal mumen. Ɗemngal, kala kaalɗa o jaabete. Wa in lam yasbut annahu takallama bil lughati turkiya. Tabitaani hadis kam, o haali turki. Ɗemngal turki. Voilà. Li annahu lam yattafiq annahu khadaba ahadan min ahliha. Wiyaama sabu hawraaka kam wonde o haalde turkinaaɓe kanko. Haaldaani e men. Walaw khadabahu la kallamahu biha. Senno haaldino turkinaaɓe, o haalano ɗemngal turki, kono o haaldaani e maɓɓe. Ɗum tan, faami, faami. E paamal. Fa yudillu Llahu, Allah noon ne majjina. Man yasa'u, mo wela majjinde. Wa yahdi, omo fewna kadi man yasa'u, mo wela fewnude. Wa huwa al azizu. Kanko tan woni poolɗo e laamu makko, al hakimu, ñeññuɗo e golle mum. Wa laqad, ko goonga, arsalna Muusa. Wallahi, min neli Muusa. Min totti mo bi ayatina, e kawniiɗe amen jeenayi. Wa qulna lahu, min mbi mo, an akhrij qawmaka. Min mbi mo yaltin yimɓe ma bani Israila en. Min mbi ɓe yaltin. Eywa, min yaltin ɓe. Mina zulumati, ummaade e keefeeru. Ila nuuri, fewde e limanaagu. Wa zakkirhum. Anani de waajoroɓe. Anani siftinɓe. Bi ayyamillahi, neemaaji Allah. Ɗi Allah waɗannooɓe. Siftinɓe haalanɓe. Inna fi dhalika, wone ngol ɗo ciftingol, la ayatin, ko dalillaaji wonde Allah ko gooto, li kulli sabbarin, wonande kala mo muñɗo e ɗoftaare Allah, shakurin, mantowo neemaaji Allah. Wadhkur, jangto, id qala Muusa li qawmihi, tuma nde Muusa wiyani yimɓe mum, udhkuru ni'matallahi alaykum, ciftore neema Allah mo waɗe mon, id anjakum, tuma nde Allah dandi on, min aali Fir'auna, yimɓe Fir'auna. Yimɓe Fir'auna ne yasumunakum, eɓe mennanno on su al azabi, bonɗum lette. Wa yuzabbihuna, eɓe kirsanno, abnaakum, ɓiɓɓe moɗon worɓe. Wa yastahyuna, ɓe kedda, nisaakum, ɓiɓɓe moɗon rewɓe. Holko woni sababu? Li qawli ba'dil kuhunati. Yoga e wageɓe mbi, anna mawludan, cukalel gorel, yuladu, ne jogori jibineede, fi bani Israila, e bani Israila, yakunu sababu zahabi mulkika. Ngel cukalel wonata sababu, yakunu sababa zahabi mulkika. Ngel cukalel wonata sababu iwde laamu ma. Sa wawi mbara. On saha noon, kanko Firawna o naatani warde kala ɓinngel gorel jibinegel e bani Israila, hirsa ɗum. O parew. Annda ko Allah haji koko wona. Wa fi zalikum, Allah wi wone ɗum moɗon, onon bani Israil en, ay dandede on nde, awil adabi, walla leftede on nde, woni hen bala'un, jarabuyaaji, woni hen bala'un, neemaaji. Ko eltani on mannu e salwa ko, ɗum ko neemaaji. Ko yoolani on Firawna ko, ɗum ko yo neemaaji. Ko addani Firawna ne hirsa ɓiɓɓe mon, ɗum ko jarabuya. Woni bala'un. Min rabbikum, ummorade e joom mon. Jarabuya mo ganduɗa azimun, ko mawɗo. Jangto, wa iz ta'azzana rabbukum. Tuma nde joom mon andini. Holko o wi? O wi, la in shakartum, wallahi so on manti neemam. On manti, on gonɗini kam, on ɗoftimama mi. La azidannakum, mami ɓeydan on. Allah wi so tawi on ndewi kam, onon julɓe. Wallahi neema mo dañɗon mam ɓeydi ha heewa. So on manti kam tan, mantude Allah noon wona wiide seydi Allah, seydi Allah, ala. Mantude Allah ko rewde Allah. Mantude Allah ko gollude ko moƴƴi. So on mbaɗi ɗum, la azidannakum. Ko ɓeydan onon noon. Wala in kafartum, wallahi so on jeddi neema, on jeddiri ɗum keefeeru, on jeddiri ɗum goofi, la u'azzibannakum, mi lefta on. Faami de? Ngande noon so mi leppi on, inna azabi, leptam ɗe de, la shadidun, ko cattuɗe. Wa qala Muusa, Muusa wiyani yimɓe mum. O wi, in takfuru, hay so on jeddi, antum onon, wa man fil ardi, e kala ko woni e leydi, jami'an, dendagal. E so on jiɗi jeddon, so on jeddi, onon e dendagal tagore nde fof, ngande fa inna Allaha, Allah kam, la ganiyun, Allah ko jondiniɗo tago mum, hamidun, jettaɗo golle. So on jeddi, onon fof ala ko bonnanta Allah hay hunde. Mustahiqqun lil hamdi. Allah ene jojjide yetteede. Wal ma'ana, inna kufrakum billahi, jeddugol mon Allah, antum onon Makkanaaɓe, walla onon bani Israil en, wa ahlul ardi jami'an, e dendagal leydi ndi fof, onon fof so on jeddi Allah, la yanqusu min mulkihi shay'un, hay hunde ustata e laamu Allah. Wa imanukum, onon aduna o fof, so on jaɓi Allah, la yazidu fi mulkihi shay'an, ala ko ɓeydata e laamu Allah hay tus, bal ala haddi sawa'in. So on jeddimo ko laamɗo, so on jaɓimo ko laamɗo. Wa innama dhalika raji'un ila anfusikum. Ay ko jaɓoton mo ko, koye mon artata. So on jeddimo ne, koye mon artata. Huwa ghaniyyun ankum. So on jiɗi jaɓon, so on jiɗi salon. Man sha'a falyu'min, wa man sha'a falyakfur. Fur. Alam ya'tikum. Mbele arani e mon. Naba'a khabar. Allazina, no ɓeen, min qablikum, adinooɓe on. Hol ɓeen? Qawmu Nuuhin. Mbele khabaaru yimɓe annabi Nuuhu araano e mon? On nanaano ɓeen no mbaɗano? Wa Aadin, yimɓe annabi Huudu, mbele on nanaano no mbaɗano? Wa Samuuda, yimɓe annabi Saalih, on nanaano no mbaɗano? Wallazina, e ɓeen, min ba'dihim, arɓe caggal maɓɓe haa heewi kalkaama. Laa ya'lamuhum, anndaa keewgol maɓɓe. Illa Allahu, so wonaa Allah. Ɓee ɗoo fof, jaa'athum, addiino e mumen, rusuluhum, nelaaɓe maɓɓe, bil bayyinaati, hujjaaji ɓannguɗi, kaalaniiɓe. Kono noon, nde annabaaɓe kaalaniiɓe, faraddu, ɓe ndutti, aydiyahum, juuɗe maɓɓe, fii afwaahi, kunu maɓɓe, so tawii annabaaɓe kaalani mbaɗa. Annabi wiide Allah gooto, ɗum onon ko ɓe. Kala ko annabi haala, ɓe ndutta juuɗe maɓɓe, ɓe ngona e haaweede. Ɓe ceka. Wa qaalu, ɓe njaaboo, ɓe mbiya, inna, no minen, kafarna, min njeddi, bima ursiltum bihi, ko nelaɗon e mum e aaƴaare. Wa inna, no minen kay, la fi shakkin, e minen sikki, mimma tad'unana, ko nodduɗon min, ilayhi, feewde mum, muribun, jandinoowo sikkitaare. On sahaa, so ɓe mbii noon, qaalat rusuluhum, nelaaɓe maɓɓe ɓe njaaboo, ɓe mbiya ɓe, a fillahi, yehi ko to Allah, sakku, yati ene Allah sakkun sikki. Ene Allah sikki. Baɗɗo asamaan waɗi leydi, tagi neɗɗo, tagi kala ko wonaa neɗɗo. O neɗɗo sikkito e mum. Mo ngannduɗaa faaɗiri samaawaati, kañum woni tagɗo asamaan wal ardi e leydi. Yad'ukum, ene nodda on, yo on ɗofto ɗum. Liyaghfira lakum, pour yaafo on, min zunubikum, huunde e bakkatuuji mon. Ha? Wa yu'akhkhirakum, o neemna on, o waasa leptude on, ila ajalin musamman, haa lajal innangal hono maayde. In antum, wonaani onon, illa ɓe, kamɓe heefereɓe ɓe, qaalu, ɓe mbiya annabaaɓe ɓe, in antum, wonaani onon, illa basharun mithluna. Onon kay haalnooɓe min Allah ko gooto ɓe, on ngonaani so wonaa ko on ɓanndiyankooɓe ne min mbayni tan. Noon tan mbaɗon. Turiduuna, njiɗɗon tan kay, ko an tasudduuna, nde paddatoɗon min, amma kaana, gaa ko laatinoo ɗum, ya'budu, ne rewannoo ɗum, aabaa'una, baabiraaɓe men. Ko baabiraaɓe mbaɗatnoo ko njiɗɗon haɗde min, on mbaawaa noon haɗde min ɗum. Wala anani. Fa'tuuna, ngaddane min, bi sulɗaanin, daliilu, mubiinin, peeñɗo, wonde ko kaalɗon ko ko goonga. On sahaa, so ɓe kaaldi ɗum he annabaaɓe maɓɓe, qaalat lahum rusuluhum. Annabaaɓe maɓɓe kadi njaabondira e maɓɓe, mbiya ɓe, in nahnu, wonaani minen kay, illa basharun, so wonaa ko min ɓanndiyankooɓe, mislukum. No mbiɗon ni, wallahi ko goonga, ko min ɓanndiyankooɓe tan. Walakinna Allaha, ko woni Allah noon, yamunnu, omo moƴƴana, ala man yasha'u, mo haaji, min ibaadi, e jiyaaɓe makko. Min noon, Allah moƴƴanii min, waɗi min annabaaɓe. Allah moƴƴanii min, waɗi min seernaaɓe. Allah moƴƴanii min, waɗi min moƴƴuɓe. Allah moƴƴanii min, waɗi min juulɓe. Ko min ni yimɓe kay. Ceerno kay ko neɗɗo walla? Annabi kay ko neɗɗo walla? Moƴƴo kay ko neɗɗo walla? Min kay min mbiyaani min ngona yimɓe. Kono Allah ne moƴƴana neɗɗo noon. Ha? E ko neɗɗo tan alaa ko ɓuri mi. Alaa, a fena. Allah kay ne moƴƴana neɗɗo ɓurma. O wiyaani kay ko Allah, o wiyaani kay ko annabi, kono ko moƴƴo noon. Wa ma anani. Wa ma kana lana, haananaani min, an na'tiyakum, nde min ngaddanta on, bi sulɗaanin, daliilu, illa bi iznillahi, so wonaa e yamiroore Allah. Wa alallahi, ko e Allah kay, falyatawakkalil mu'minuuna, so juulɓe ne mbakkilo, yo mbakkilo e Allah. Wa ma lana, minen ko heɓi min, alla natawakkala alallahi, nde min mbakkiltaako e Allah. Wa qad hadana, sabu Allah fewni min, fewnani min subulana, laabi amen. Allah fewni min laawol fewde e muɗum, min mbasa wakkilaade e mum. Wala nasbiranna, wallahi ma min muñ, ala ma aadaytumuna, e ko lorloton min ko. Kala ko mbaɗɗon min, min ƴeewata on ni. Ko njiɗɗon fof mbaɗe. Wa alallahi, ko e Allah kay, falyatawakkalil mutawakkiluun. Kala bakkiltooɗo, yo wakkilo e Allah. Wa qala alladhina kafaru li rusulihim. On sahaa kadi ko anndi ɓe ngoni ko wadde coon ma mi coottu ma mi. Eɓe njaabondiri e annabaaɓe ɓe. On sahaa anna heefere ɓe mbiyani he nelaaɓe ɓe. Lanukhrijannakum, tawde ɗi haalaaji kaalanton min. Wallahi ma min njaltin on. Min ardina, e leydi amen ndi. Mon njaltu wuro ngo. Aw la ta'udunna, so ɗum alaa, nduttoɗon fi millatina, e diine amen. Aha, so ɗum alaa tan nduttoɗon. So wonaa noon nduttoɗon e diine amen. Walla ko njiɗɗon fof min njiɗi. On sahaa fa awha ilayhim. On sahaa wahyiiɓe. Rabbuhum, joom maɓɓe. Min njaltina on e wuro amen he, mbaason jillondirde amen, poftu min e nde tampere. Aw la ta'udunna. So ɗum alaa, nduttoɗon feewde e diina amen he, ngonton heefereɓe. Allah wi, fa awha, mi wahyi, ilayhim, feewde e maɓɓe, rabbuhum, joom maɓɓe. Allah wi annabaaɓe, lanuhlikanna zalimina. Ma min kalku heefereɓe haa ɓe laaɓa. Wala nuskinannakum. Wallahi, ma min konnu on al arda, leydi ndi. Min ba'dihim, caggal nde min kalki ɓe haa pari. Wona ɓe mbi wonde ma ɓe njaltina wuro ngo. Allah wi ma min kalku ɓe haa ɓe laaɓa. Kottono wuro he alaa ko mbaawi heen. Zalika, ngol ɗo ballugol. Zalika, ngol ɗo dontingol. Liman khafa, woodani on kulɗo maqami, darorgal am yawmal qiyamati. Wa khafa, huli wa'idi, cappooje am hono leptam. Allah wi, wastaftahu. On saha annabaaɓe mballini Allah e dow yimɓe mumen. Nde ɓe mballini Allah, ñande heen de wa khaba, perti, kullu jabbarin, kala mawnikinooɗo rewde Allah, anidin, candaalo. Min wara'ihi, ene yeeso makko. Ene yeeso makko kanko neɗɗo o, hono candaalo o. Ene yeeso makko jahannamu, jayngol ne wiyee ni omo naata heen. So yehi toon, o yusqa, o yarne, fiha, to jeyngol to, min ma'in sadidin, ndiyam ɗam ngannduɗaa way kono ƴiiƴiire, anndi ƴiiƴiire ko mbordi e ƴiiƴam renndata. Kono fu ma yasilu min jawfi ahlin naari. Kene waanjo ummoraade e fulkuru naatɓe jeyngol. A nanii dey, muhtaliɗan bil qayhi, ene jillondiri mbordi, waddami e ƴiiƴam. Kanko neɗɗo o naatɗo jahannama o. Yatajarra'uhu, o monne ndiyam ɗam. O wiya yo yar, o monne, anndi welaani. Mbordi e ƴiiƴiire. Ene yalte fulkuru keefeero. Ene waɗoya caangol jeyngol nan toon ne wiyee hamimu. Ene fasna haa fasi. Sa ɓallima hakkunde ɗo e misala, sa hecco ko ɗo e Cheikh Alpha, taw nguru ma ngu ɓendi, Allah e mum wuldi. Mbiɗa kadi ya yar ɗam ndiyam. Ɗum te mata wona welede kam. Ha? Welani dey. Welani dey. Ɗum woni yatajarra'uhu, o wufsine ndiyam ɗam, woni o monne ɗam. Wala yakadu, o ɗeɓata ni, yusiquhu, modde ɗum, sabu mettude e hamnade. La yaqrabu min isaqatihi, ɓallata ko ni newaade ɗum. Qala alayhi salatu wassalamu, Nelaaɗo Allah wi, o yusqa min ma'in sadidin yatajarra'uhu. Nelaaɗo wi, yuqrabu ila fihi, ndiyam ɗam ɓallinte ko hunuko makko. Fa yakrahuhu, kanko keefeero o aña ɗum. Fa ida adna minhu, so tawi ndiyam ɗam ɓallima mo haqiqa haqiqa. Shawa wajha, shawa ananin shawa wajhahu. Ndiyam ɗam ɓendina nguru makko, nguru yeeso makko. Wa waqa'at farwata ra'sihi, hankanti anani dey, wa waqa'at farwatu ra'sihi, hankanti musa nguru hoore makko ndi, waɗa kipiri korel, an cukalon ne mbaɗatno noon colan. Eywa, kutta koyel ngel, koyel ngel nguru ngu. Wiya kipiri korel wiyete. Waya noon. Fa ida sharabahu, so yari ndiyam ɗam, qada am'aahu. Anani de tekteki makko fof taƴa haa laaɓa. Hatta yakhruja min duburi, yaltira gal, anani caggal. Woni wo suqu ma'an hamiman. Fa qadda am'aahum. Ndiyam ɗam taƴa tekteki maɓɓe. Allah wi, wa in yastaghisu yughasu bima'in kalmuhli yashwil wujuha. Bi'sa sharabu wa sa'at murtafaqan. Ndiyam ɗam mbay kono digidere goudron defaaɗo. Noon ndiyam ɗam way mettude. Joomum yara. Ene moƴƴi. Allah wi, wa ya'tihi al-mawtu. Kala sababu barannooɗo neɗɗo ga aduna ga, ara e makko. Kala ko sababu ko addantunoo neɗɗo maayde, mo o yii ɗum e nder jeyngol kono o maayata. Allahu akbar. Kala ko ngannduɗaa so tawii heɓiino ga neɗɗo e aduna he maayanno. Ɗum ma o yii ɗum to nder jeyngol to, te o maayata kanko. O ma hoɓi mayyitin. O wona maayo. Ɗum woni wa ya'tihi. Ara e makko almawtu, sababuuji maayde. Min kulli makanin, nokku yo nokku maayde arda e makko. Kono wa ma huwa, wonaani kanko noon bi mayyitin. O wona maayo. Allah wi wa min wara'i. Ene caggal ɗeɗo lepte kadi. Ɗeɗo lepte no mbayi mettude ni fof. Ene yeeso majji kadi. Azabun ghalizun, lepte tekkuɗe ko wona ɗe. Ni jokkondirɗe, cembuɗe jokkondirɗe e ɗeɗo. La ilaha illa. Ko ɓuri ɓe ɗum e mettude kadi so woodi. Ganda bone waɗi. O wi, goddol ngol Ibnu Jarir, gorko gooto wiye Ibnu Jarir, wi ta'allaqa nafsuhu inda hanjaratihi. O fittaandu makko arata ko haa goddol. Fala takhruju min fihi fa yamut. Yaltirta hono ko maaya. Wala tarji'u ila makanihim, fittaandu ruttata ko fewte nder reedu. Fa tanfa'u la yaru, o wuura ngurdam moƴƴam, ɗum fof watta. Ko ɗo tan wonata wayno ayno ƴiyal so ɗeɗɗi man wayata mettude ni. Noon ɗo goddol ngol arata ɗo. Woni noon. Mbimi mi anani. O wi waktu yo waktu. Kanko naatɗo jeyngol. Waktu yo waktu. Yastakbilu. Omo jaɓɓo. Fi kulli waqtin adaban ashaddu mimma huwa fihi. Waktu yo waktu. Omo jaɓɓo lepte ɓurɗe sattude e lepte ɗe wonno e dow mumen ɗe. Kala hayyaati, ko wayno bolle, wal aqaribi, e jahe, wa zamhariri, e jaangol. Allah ene jogii jaangol. So heefere ɓe tampi, ɓe mbiya, "Min tampi nguleeki, min tampi." Allah wi, "Oɗon njiɗi ɓuuɓol?" Ɓe mbiya, "Min njiɗi." Allah ne jogii ɓuuɓol wiyetee ko zamharir. Ɓe nawe toon. Mujarrad maɓɓe yetta ɓuuɓol ngol, mbi, "Allah nawtu min to min ngonno toon ɓuri moƴƴude. Allah, min koota jeyngol. Toon jam woni, jam alaa ga." Anndi ɓuuɓol kam e jeyngol, so tawi wiyaama, so jeyngol ɓuri ɓuuɓol welde, wonaa ɓuuɓol jam. Ɓuuɓol ngol addaani jam. So ɓe naati jeyngol, ɓe tampi, ɓe tampi tan. Mbiya, "Allah, min tampi de, min tampi nguleeki." Allah wi, "Oɗon njiɗi jaangol?" Ɓe mbi, "Min njiɗi." Ɓe nawe toon. So ɓe njettiima jaangol ngol tan, ɓe, "Allah, min paatto. Allah, nawtu min jeyngol, toon jam woni." Mbimi bolle ɗe ɓuri pucci mawnude, mboddi fof ɓuri puccu mawnude. Jahe ɗe ɓuri pucci, bolle ɗe ɓuri pucci. Ɓeen piɗata ɓe toon, wona e fidde ɓe nder jeyngol he. Anani de, woni min waraihi azabun ghalizun. Yeeso ɗeɗo lette, lette tekkuɗe nan toon, woni ɗeɗo lette. Masalu sifa alladhina, no ɓeen, kafaru bi rabbihim, yedduɓe joomumen. Sifa maɓɓe, a'maluhum, golle maɓɓe moƴƴe. Ko wayno sey jokkude enɗam en, sadak en. Sabu golle keefeero waasde nafde. O wi karamadin, way kono sifa ndoondi. Ndoondi, istaddat bihi rihu, henndu satti heen, henndu bippi heen, fi yawmin asifin, ñalawma cattuɗo. So tawi ndoondi noon ɗo joowi, henndu sattundu ari, won ko heddata ɗon. O wi golle keefeero moƴƴe ko noon mbayi. Hay dara alaa ko woni ɗon. Ko ɓe ngollata ko, so ɓe ngolli ko moƴƴi ko, keefeeru ngu woni henndu sattundu. Weela henndu haa laaɓa. Weela ndoondi haa laaɓa. Allah wi, "La yaqdiruna," kamɓe heefereɓe, ɓe tawata ma, mimma kasabu, ko ɓe ngolluno e aduna, ala shay'in, huunde. Hay dara ɓe tawata, ɓe dañata baraaji. Hol ko haɗi ɓe dañde baraaji? La ilaha illallah ala. Wona baraaji ko ma inna Allah. Insa inna Allah jogi dañde baraaji. Ko sarɗi ma nginna Allah. Zalika, Allah wi, wadde ko moƴƴi tawa gonɗinani Allah. O wi sa namdima majjuɗo, o wi huwa dalalul ba'id, ɗum woni majjere woɗɗude goonga. Woni majjere woɗɗude kay. Ko gollude ko moƴƴi, tawa a rewata Allah. Aɗa golla ko moƴƴi, a rewata Allah. Majjere. Senno wona majjere kala mbaɗɗa, nga, sa woni kefre kala mbaɗta ko moƴƴi han kan. Ka mbaɗ ko boni tan. Ko jeyngol paaɗa, jaraani? Ha? Jaraani. Wata tewo, kala ko boni waɗ. A naato jeyngol tan. Alam tara, mbela a yiyaani? Anna Allaha, Allah, khalaqa samawati, o tagi asamaan, wal arda, e leydi, bil haqqi, e goonga. Allah wi ko ɗum tagiri asamaan, tagiri leydi. In yasha, so welaama, yudhibkum, o nawa on, onon yimɓe ɓe, o wara on haa laaɓon. O yaati, o adda bi khalqin, tago, jadidin, heso. Wa ma zalika, wonaani wadde noon de, alallahi, Allah, bi azizin, satti. Allah waɗi ɗum tago on de, adda waɗɓe. En tiiɗi. Wa barazu, Allah wi ɓe njaltana, kamɓe tagooje ɗe, ɓe njaltana lillahi Allah jami'an, denndaangal, kamɓe fof ɓe njaltana Allah. Fa qala du'afa'u, heefereɓe rewnooɓe ɓe, ɓe rewɓe ɓe, ɓe ɓe ndewi ɓe, ɓe kaaldata jooni. Kala dewɗo, enen juulɓe wiyoɓe eɗen ndewe ga e moƴƴuɓe en ɗum en ɓe, enen fof. Moƴƴo fof dewranooɗo moƴƴere, nimsa alaa. Moƴƴo fof dewranooɗo fenaande, bone waɗ. Waɗ ko welma tan, aljanna paaɗa. On ko say-say walla? Waɗ kala ko welma, min defi aljanna ma. On ko say-say. Ko Nelaaɗo haalaani, sa haali ɗum tan a feni. A daƴat tan. Ɓeɗa ko rew Allah, so won ko jogimi to Allah, mi walluma. Kono noon waɗ ko welma, mi nannuma aljanna. Feni. Woni fa qala du'afa'u, looɓe ɓe. Ɓe mbiyana lilladina, wonande ɓen, istakbaru, ɓe nganndi ko, ɓe ngannduɗaa ko mawnikininooɓe, rewanooɓe ɓe. Ɓe inna no minen kay kunna lakum. Min laatinooma wonande on taba'an ko min rewnooɓe. Aha. Ñande yawmal qiyamati, kala dewanooɗo e fenaande, e rewɓe mo, rewnooɓe e makko e fenaande ɓe, ɓe mbiya, ɓe ndewno e fenaande ɓe, ɓe mbiya ɗumen, koye mon ndewi ndewno, ono wayi? Hol alhaali jooni hannde? On ko mbaawɗon? Fa hal antum, yeti onon kay, mughnuuna, oɗon mbaawi nafde, anna ga amen, min azabillahi, e lepte Allah, min shay'in, huunde? On ko mbaawɗon nafde min? Qaalu, rewanooɓe ɓe. Kamɓe rewnooɓe mbiya on ko mbaawɗon nafde min hay so ko seeɗa kam, hay so wonaa fof fof. Rewanooɓe ɓe njaabo mbiya law hadana Allah. Hin so Allah fewnini min kay la hadaynakum, ma min ngonanno sababuuji peewal mon. Aha. Kono minen Allah fewnaani min. Tawde o fewnaani min noon, hin on peewata. Ɗum noon, sawa'un alayna, foti e men enen ɓeeɗo. Ajazi'na, en ƴeŋƴiima, anani dey, am sabarna, walla en muñi, fof dey ma lana alana en kam min mahisin e bapporgal, en ngala ƴoñorgal. Si en kuli, ala ko nafata. Si en muñi, ala ko nafata. Ɗum noon muñen tan ɓurata. Ñande yawmal qiyamati, kamɓe heefere ɓe ɓaaƴodirat, ɓe mbiya ngaren dogen. Ɓe ndoga. Fodde duuɓi 500, ɓe ndoga, ɓe dartotaako. Ala ko nafata. Anani de, ɓe muña kadi. Ɓe njooɗo kadi. Ɓe muña kadi, ɓe mbiya ngare muñen kadi. Ɓe muña kadi fodde duuɓi 500. Ala ko nafata. Ɓe ndoga duuɓi 500, ala ko nafi. Ɓe muña duuɓi 500, ala ko nafi. On saha ɓe mbiya sawa'un alayna ajazi'na am sabarna. Foti e men, en muñi, foti e men, en ƴeŋƴiima, fof ma lana min mahisin kam. Ko bone waɗi tan. On saha wa qala shayɗanu Iblisa. Iblisa wiya, hina yuda'u lahu minbarun min narin fi nari. So Iblis waɗanaama minbar, aɗa minbar de, to almaami darotoo ne o hubbina ɗo, ko wiyetee minbar. So Iblis waɗanaama ɗum to jeyngol, fa yajtami'u alayhi ahlun naari, kala naatnooɗo jeyngol tawoyaama. Mbaɗama lanngu, no yimɓe ɓe mbaɗirta ceernaajo moƴƴo lanngu ni, kanko ne ɓe mbaɗama lanngu. Kala naatɗo jeyngol ɓe mbaɗama lanngu. Yalumunahu, ɓe ngona ñiŋde mo. Ɓe ngona wiide mo, aan kuɗaaɗo o, ko ari amen fof aan addi. Allah bonni ma jaasi, Allah bonni ma wayni, Allah bonni ma wayni. Eɓe ñiŋa mo, eɓe kaala e makko ko mbela. Kanko ne o jaabooɓe. Ɗum woni wa qala shayɗanu, shayɗane hono Iblisa, wiya, lamma qudiyal amru, sahaa nde ñaawa alhaali naatooɓe aljanna naati aljanna, naatooɓe jeyngol naati jeyngol, naatooɓe jeyngol mbaɗi batu to makko, o wiya ɓe, inna Allaha wa'adakum, Allah fodaniino on wa'adal haqqi, fodoore goonga, wonde ummital ne woodi, wonde njoɓdi ne woodi, o gooŋɗini on ne kadi. Aha, o gooŋɗini on. Min ne wa wa'adtukum, podanmi on min ne ne. Mbiimi wonaa goonga, ummital alaa, lepte ngalaa, fa akhlaftukum, luundumi on yamiroore Allah, ngoppinmi on yamiroore Allah. Wa ma kana liya, alanaa kam min noon, alaykum e mon min sulɗanin doole. Mi waawnaani on de, hay gooto mi jaggaani junngo mum nawi ɗum bal. Min, won mo Iblis nanngi junngo nawi ɗum bal. Won mo Iblis nanngi junngo nawi ɗum aareen. Baaba Hawul Hammed Yura. Won mo Iblis nanngi nani ɗum fijirde bammal. Wonaa neɗɗo werata itta 200 yoɓa naatoya. Ii, o wi hay gooto, wa ma kana li alaykum min sulɗani, alaa won mo mbaawnumi de. Illa noon so wonaa an da'awtukum, mi noddi on de. Mi dillini de, mi dillini keroŋal am de. Mi ƴorɓima de, masalan, caggal, masalan, fiyooɓe misikaaji ɓe de. Ɓe piya misiki wela, jarribeɗa, nootoyɗa. Mi jarribiima de joueuruuji, hannde ko macce hoode e kamaraaɓe, ngoppiɗa ɗum alluwal ma mbasa saatde, paya toon. Fastajabtum li, nootiɗon mi. Aha. Nootimi on. Mbaɗmi kelorangaaji. Nootiɗon. Ɗum noon, fala talumuni, kono ñiŋe kam de. Ala. Wo lumu, ñiŋe, anfusakum, koye mon e nootaade mi de. Hay gooto nanngaani joomum, on tan mbela ngari. Ma ana, wonaani min noon, bi musrikhikum, mboɗo faabo on. Wa ma antum, wonaani onon, bi musrikhiyya, oɗon paabo mi. On paabotaako mi, mi faabotaako on. Ɗum noon, bisimilla, njokke, njee. Inni kafartu. Min ni d'abord, mi yeddi bima ashraktumuni, ko ndenndinɗon e am e Allah ko. Ndewɗon mi, mbiɗon mboɗo wonde Allah to bannge jeyal, ɗum miɗo yeddi ɗum. Wonaa goonga, Allah kañum gooto tan wonno. Min qablu, ko adino to aduna. Qala ta'ala, Allah wi, inna zalimina, heefereɓe kay, lahum, woni azabun, lepte, alimun, mus. Wa udkhila alladhina, naanne ɓen, amanu, ɓe ngannduɗaa ene ngoongɗini Allah, wa amilu salihati, ngolli golle moƴƴe, naanneɓe, jannatin, gese, tajriɗe, en ndoga, min tahtiha, les mum, al anharu, calli. So ɓe naati toon, khalidina fiha, ko ɓe ñaawanaaɓe caasal toon, bi idni rabbihim, e yamiroore joom maɓɓe. Tahiyyatuhum, koofe maɓɓe, fiha, to aljanna, ummoraade Allah, e ummoraade maleykaaji, e ko ɓe calmondirta kamɓe. Salamun, salamun, salamun. Ɗum tan woni koofe maɓɓe. Allah wi, alam tara, mbele a yiyaani? Kayfa daraba Allahu, no Allah fiiranta en masalan tindol. Holngol tindol? Kalimatan ɗayyibatan. Konngol laamngol holngol? La ilaha illa Allah. O wiide la ilaha illa Allah. Ɗum wiyetee kalimatan ɗayyibatan. Khussaha bi zikri li annaha miftahul jannati. Sa wi, o wi la ilaha illa Allah, ko la ilaha illa woni coktirɗe aljanna. A naatata aljanna so wonaa inna Allah. Wona. Walam yuqbal min ahadin al imanu illa biha. Hay gooto e tagoore he jaɓantaake limanaagu mum so wonaa wiya la ilaha illa Allah. Wa qila kullu kalimatin hasanatin. Wiyaama kalimatan ɗayyibatan ko kala konngol moƴƴol tan. Ko wayno subhanallahi, alhamdulillahi, astaghfirullah, la ilaha illallah, tan ɗen geɗe. Wiyaama fof ko ɗum. O wi ngol konngol, ka shajaratin, way kono lekki ki ngannduɗaa, ɗayyibatin, mbelki, moƴƴi, tamaroowi moƴƴi. Asluha thabitun fil ardi. Ɗaɗi ɗi ene njehi haa nder leydi, haa nder leydi, haa nder leydi, haa nder leydi, haa nder, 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 nder. Haa hay so yarnaaka, ɗaɗi ɗi ene mbaawi yarde nder. Ene waawi yarnireede ɗaɗi mum. Anndi lekki, so ɓooyi, nattat yarneede. Ay tamarooje jooni so ndariima tan, so ɓooyi ngoppat. Hatta ɗum e wuurti. Nde wonnoo ɗaɗi ɗi taw njehi nder, hankanti leydi kecciri ngonndi nder ndi, ndin wattata yarnude ɗaɗi ɗi, ki maayata. Wonaa nuwaakiin so aawa njehata kene yarne, ɗaɗi njahaani taw. So ɓooyi, lekki lori camma ne yarne jooni. Ɗaɗi mum nana nder leydi. Woni konngol la ilaha illallah. O wi, wa far'uha, cate lekki ki, fi samaa'i, ko dow dow njehi, haa toowi. Tu'ti, lekki ki ene rokka, ukulaha, ñaamande mum, kulla hiinin, kala hitaande. Tu'ti ukulaha kulla hiinin. Hitaande fof aɗa itta tamarooje. Hiiniiji ko keewɗi façonŋaaji. Ene waɗi hiinu ko haalaaɗo haaɗi. Ene waɗi hiinu balɗe 40, duuɓi 40. Ene waɗi hiinu subaka walla kikiiɗe. Ene waɗi hiinu hitaande. Waɗi o ko hedde. Tu'ti ukulaha kulla hiin. Ñaamande mum kala hitaande ne adda. Tamaroowi nde wonnoo tamaroowi, wiyaama kala hitaande ne adda tamarooje. Won wiiɓe alaa tamaroowi, kala hitaande ne adda tamarooje, kala lebbi jeegom fof ne adda tamarooje. Kono noon, ko sahaa nde waɗi piindi haa wela. Won wiiɓe ko lebbi jeetati. Ɗum woni la ilaha illallah. Kañum nafoore mum serta e ma haa ne maayɗa fof. Wa yadribu Llahu, Allah ene feññina al amsala tindi linnaasi wonande yimɓe la'allahum mbele jo kañum en yatazakkaruna ene mbaccoro gonɗina. Wa masalu sifa noon kulli kalimatin. Wa masalu sifa kalimatin khabithatin. Konngol ngol ngannduɗaa waɗaaka barke. Hol ngol konngol keefeeru? O wi konngol keefeeru, ka shajaratin khabisatin. Way kono lekki copki. Enen mbiyata mbaali kaatandiri. Mbaali kaatandiri. Nin wiyetee, kiin wiyetee copki. Ujtussat reɓat. Kañum reɓat. Min fawqil ardi e dow leydi he. Kañum reɓat tan. Ayno faatato wayni, layat tan. Ɗaɗi nder, ne maayi, ɗaɗon ko ne maayi. Ma laha, alana ɗum min qararin ñiiɓirde. Noon kali konngol keefeeru. Tabitta. Ala barke, ala catal, ala hay huɗo. Yusabbitu Llahu, Allah ene tabitinana. Allazina no ɓeen amanu gomɗinnooɓe. Gomɗinnooɓe Allah. Omo tabitinana ɓe bil qawli sabiti. E konngol tabingol ngol ɓe gomɗinnoo ngol. Mbimi amanu gomɗinnooɓe. Bil qawli sabiti e konngol tabingol. Gomɗinnooɓe la ilaha illallah. Ngolli ɗum ɗon. Allah wi ene tabitinana ɓe ngol konngol fil hayati dunya. E nguurndam aduna, eɓe gonɗini ngol ɗon konngol. Allah wi ne tabitina ɓe ngol konngol e nguurndam maɓɓe eɓe ngolla ngol. Wo fil akhira, so ɓe njehi haa alakhira kadi ɓe kaala ngol toon. Sabu habrama. So tawi neɗɗo maayi. So neɗɗo maayi. O ubbaama. O wi, Nelaaɗo Allah wi, sallallahu alayhi wa sallam. O wi, kala maayɗo ene lepte e qabri mum. Kala maayɗo e nder qabri he, hay so ka malaaɗo, a leptete. Hay so ka malaaɗo kay, ma qabri ki kam ñoƴƴe kam haa bone ñoƴƴuma toon. Hay so ka malaaɗo. Ma qabri ki ñoƴƴe haa bone ñoƴƴuma. Haa ngannda a waɗi ɗo, a ngannda o ɓeyɗi wuurde kam. Ngannda kam a maayi. O wi maleykaaji ɗi ngarat. So tawi neɗɗo o ubbaama, yimɓe ɓe kooti. Hiina yuhyi Llahu l-mayyita. Sahaa nde Allah wurtini maayɗo e nder qabri mum. Hatta yasma'a qar'a man kana mashiyan fi janazatihi. Haa watta nande pet, pet paɗe. Man kana ɓeen laatinooɓe mashiyan. Ene njaha fi janazatihi e gooski makko. Arnooɓe janaysa makko. Kanko neɗɗo ma o wurtini e nder qabri makko, hawa nana pet, pet paɗe ɗe. Hawa nana pet, pet. O joƴƴine. Fa yaq'udanihi. Maleykaaji ɗi njoƴƴina mo. Hol so ɗi njoƴƴini mo, hol ko ɗi mbiyata mo? Wa yaqulani lahu. Maleykaaji ɗi mbiya mo. Man rabbuka, hol joome? Hol joome? Wa ma diinuka, hol diine ma? Wa man nabiyyuka, hol annabi ma? Maleykaaji ɗum namdoto mo e nder qabri makko. Ɗum woni namdal qabri. Sa nani namdal qabri tan ko o bone. Hol Allah ma? Hol diine ma? Hol annabi ma? Ɗi konngu tati ɓe namdoto ma. Diine ma o ko juulde. Ɓe namdoto ma ko l'islam. Sa wi ka juulɗo, ɓe ngatto namdade ma ko annabi, hol aljoome taw. Mbiya Allah. Ɓe mbiya ma, o ma diinu ko diine ma ko woni? Mbiya l'islam. Ɓe mbiya l'islam noon won ko namdino. Mbiya ɓe hol ɗum? Mbiya l'islam namdino ko juulde. Namdino ko koorka. Namdino ko hajju. Namdino ko la ilaha illallah. No wayi? Njaltina dossier juulde kollaaɓe. Ɓe tiima e kayit he. Ɓe ƴeewa juulde nde no wano. So nde feewi, ɓe njokka. So feewaani, ɓe piima haa ñaama leydi. Ko juulde tan, juulde woni assurance. Permis oto. Chauffeur so alaa permis, ɓe namdata ko hankadi ko heddi ko. Ko gaaral ni rek. Mbimi gaaral ni rek, ɓe kaalata e ma ni aan. Ɗum noon ɓe naamndor ma ko juulde. So nde feewi, ɓe njokka. So nde feewaani, ɓe ñammin ma leydi. Feere ma bona. Ɗum woni fa ammal mu'minu, so tawi ko juulɗo. Fa yaqulu, o wiya, rabbi, a joomam. Allahu ko Allah. Wo diini, diinam. Al islamu ko l'islam wonno. Wa nabiyyi, annabam. Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam. Ko ni de. Fa yaqulani lahu. Maleykaaji ɗi mbiya mo. Nim nawmatal arush. Ɗaano ɗoyngol jombaajo. Qad alimna, sabu min nganndi. In kunta la muqinan, min nganndi ndekete aan aɗa yananano koye goonga. Aɗa yanano diine ko goonga. Wa ammal kafiru, so tawi ko keefeero. Awil munafiqi, walla so tawi ko naafiqe wonno. So tawi ko keefeero ngonnoɗaa walla ka naafiqe. Fa yaqulu, on jaabotooɓe so ɓe naamndiima ɗum, wiyata ɓe ko la adri, min kay mi anndaa koy. Kuntu asma'u nnasa, min miɗo naatino mbaɗa nananno yimɓe, yaquluna shay'an, ene kaalanno huunde tan. Fa qultu, mbiimi, mithla ma yaquluna, ko ɓe kaalata ko, min kaalmi ɗum. On sahaa fa yadribanihi, ɓe piya maayɗo o, bi midraqin min narin, ɓoolde jeyngol, ɓe piya ɗum e keeci. Fa yasihu, kanko maayɗo o, o haaca. Sayhatan, haacaango, yasma'uhu, ene nana haacaango, man fil ardi, kala ko woni e leydi. Ghayra sagalayni, so wonaa neɗɗo e jinne. Kala ko woni e leydi nana haacaango. Wa yaqulani lahu, ɓe mbiya mo, la darayta wala talayta. A anndaa, a janngaani. Mbiya mo ni. Ɗum woni noon ko o wi. Ngol ɗo konngol ne duusa mo haa qabri. Wa yudillu Llahu, Allah noon ne majjina azzalimina, heefereɓe. Ɓen kam ko Allah majjinta ɗumen, fala yahtadu lil jawabi bis sawabi. Ɓe njaabotaako ko feewi. Bal yaqulu la nadri, ɓe mbiyata ko min nganndaa. Wa yaf'alu Llahu, Allah noon ne golla ma yuridu ko yiɗi. Alam tara, mbela yiyaani, ila alladhina, fewde ɓen, baddalu, wostitiiɓe, ni'matallahi, neema Allah, neema Allah mbatti ɗum kufran, jeddugol, keefaraagu. Wa ahallu, ɓe njippini, qawmahum, yimɓe maɓɓe, daaral bawaari, galle halkaare. Holi on galle? Galle halkaare kay ko jahannama. Wona. On woni galle halkaare, ɓe njippini ɗon yimɓe maɓɓe. Yaslawnaha, eɓe naata e galle he. O bi'sa, mbos, alqararu, ñiiɓirde, tawde ko jahannama. Wa ja'alu, ƴeew, ɓe mbaɗani, lillahi, Allah, andadan, jalaŋeeji. Mbi eɓe Allah ne jogii ɓe rendi laamu. Liyadillu, mbele ɓe majjina, an sabilihi, ga diine Allah, mbele ɓe majjina ɗum. Walla liyudillu, mbele ɓe majja, an sabilihi, ga diine Allah. Qul, wi ɓe, tamatta'u, ndahmito ɗe aduna mon seeɗa. Fa inna masirakum, ruttorde mon, ilan naari, ko jeyngol. Ndewe ko mbaɗɗe ko weli on, paaɗon tan ko jeyngol. Qul, wi li ibadi, wi jiyaaɓam, allazina, no ɓen, amanu, ɓe ngannduɗaa ene ngoonɗini Allah. Yuqimu salata, wi ɓe yoɓe ñiiɓe julde de. Wa yunfiqu, yoɓe nafqu, mimma razaqnahum, ko min ngarziqini ɓe ko. Yoɓe nafqu ɗum sirran e suunde, wa alaniyatan e peeñɗi. Min qabli, ko adii, an ya'tiya, nde arata, yawma, ñalawma mo ngannduɗaa, la bay'un fihi. Nani? So tawi ko yawma mbiɗa, wona min qabli an ya'tiya, ko adii nde o arata kanko. Yawma, ñalawma, la bay'un fihi, coottiigu alaa e mum. Walla min qabli an ya'tiya, ko adii nde arata yawmun, ñalawma mo ngannduɗaa la bay'un fihi. Coottiigu alaa e mum. Wala khilalun, cehilaagal ngal ene nafa tawde wonaa cehilaagal Allah wonno. On ñalawma ngal cehilaagal nafata. Cehilaagal nafata tan ko cehilaagal Allah. Kala cehilaagu ngonɗaa ko Allah wonno, ngun de ene nafa. Ko wonaa Allah ko noon, nafata. Allahu woni Allah noon. Allazi ko on, sa annda Allah, allazi ko on, khalaqa samawati wal arda, tagɗo asamaan, tagi leydi. Wa anzala, jippini, mina samai, ummaade ne asamaan, ma an, ndiyam. Allah wi fa akhraja bihi, walla fa akhraja bihi, o yaltiniri sabu ndiyam ɗam mina samarati e ɓesnooje. Rizqan lakum, ko arziki wonande on. Wa sakhkhara lakumul fulka, o eltani on laaɗe, li tajriya, mbele laaɗe e ndoga fil bahri e maayo, mbaɗa dimle tedduɗe bi amrihi e yamiroore Allah. Wa sakhkhara lakumul anhar, Allah eltani on caalli. Wa sakhkhara lakumus samsa, Allah eltani on naange. Wal qamara e lewru, da'ibayni, ko duumiiɗi ɗiɗi, ko dogooji, e laabi mumen caftata. Wa sakhkhara lakumul layla, Allah eltani on jamma, mbele oɗon pofto heen. Wan nahara, o eltani on ñalawma, mbele oɗon pofto heen, mbele on njaha heen ƴeewon ko ñaamɗon tawon gese, payon ko ene beela en, nde won anani de ko ene caskon en, oɗon ndema. Wa ataakum, Allah rokki on, min kulli ma sa'altumuhu, kala ko ñaaginoɗon mo. Fodde maslaha mon, wona ko ñaagiɗon ko fodde mum. Ala fodde ko andi so rokki on, on murtata, ko ɗum o rokkata on. Fodde maslaha mon tan. Kala ko ñaaginoɗon Allah, ko andi so rokkima ene moƴƴe ma, o rokkuma. Kala ko andi so rokkima murtat, ala. O rokkata ma. Yoga e geɗe ɗe njiɗɗon omo rokka on. Sabu Allah no rokkuma neema ni tawa namdaki wona. So andi har joni tan, o hokke tan. Omo andi. So andi so rokkima murtat noon, o hanma. Wa in ta'uddu, so on mbi oɗon limta, ni'matallahi, neema Allah, la tuhsuha, on tongata, on kattanta tongude ɗum. On kattanta tongude ɗum. Innal insana, sabu keefeero, la zalumun, ko tooñoowo, kaffarun, keewɗo yeddude Allah. Wadhkur, jangto. Idh qala Ibrahimu, tuma nde Ibrahima wiyani, Rabbi joomam. Tuma nde Ibrahima wi, Rabbi joomam, ij'al hadhal balada, waɗ ngoo ɗo wuro Makka, aminan, ko ngo hooliingo. O haali ka haala. O wi, waɗ ngoo ɗo wuro Makka, e ngo hooli za amnin, ko Joomiraawo hoolaare. Faqad ajaba Allahu du'aahu. Allah noon jaabiima duwaawu makko. Wa ja'alahu haraman. Allah waɗi, anani de, nokku o ko nokku hurum. La yusfaku fihi damu insanin. Yarataake e nder wuro he ƴiiƴam neɗɗo. Wala yuzlamu fihi ahadun. Hay gooto tooñetaake ɗoon. Wala yusadu sayduhu. Raddaandu wuro ngo raddetaake. Wala yuhtala khalahu. Anani de soppetaake ladde nde. Soppetaake. On ko Ibrahima ñaagi ɗum. O wi, "Wajnubni, woɗɗitinam, wa baniya, min e ɓiɓɓe am, ya woɗɗitin min, an na'buda, nde min ndewata, al asnama, jalaŋeeji. An Rabbi joomam, innahunna, sabu jalaŋeeji, adlalna, ɗi majjini, kasiran, ko heewi, minan nasi, yimɓe, sabu rewde ɗum. Faman tabi'ani, kala dewɗo am e gonɗinde am, fa innahu, on kam, minni, koye diinam jeya. Wa man asani, kala goofɗo mi, fa innaka, no an, ghafurun, ka jaafotooɗo, rahimun, jurmotooɗo." Haza noon o aaye, tippi ko qabla ilmihi, ko adii ganndugol makko kanko Ibrahima, annahu, wonde kanko Allah, taala toowɗo, la yaghfiru shirka. Allah yaafata ko dewɗo jalaŋ haa maayi kam. Ko adii nde o annda ɗum, ko nden ɗum wonnoo o haalde ɗum. Rabbana, joomi amen, inni, no min, askantu, mi honni, min zurriyati, huunde e geñgolam. Huunde e geñgolam. Holi on? Ismaila e yummum. Ismaila e yummum. Ko sababu zalika al iskanu. Ko woni sababu ngol ma konnugol. Anna Hajara. Korɗo gooto ene Ibrahima ne wiyee Hajara. Kanat jariyatan li Sarata. O ɗo Hajara, ko korɗo Saratu o wonno. Yumma Saratu, on jibini Annabi Ishaqa. Kanko Hajara, jibini Annabi Ismaila. Kanko Hajara noon, ko korɗo Saratu o wonno. Jooni noon, Saratu wonde baaba Ibrahima duuɓi 90. Saratu wonaani reedu. Meeɗa jibinde. Jooni noon kañum nehi mo kanko Hajara. Itti mo noon rokki baaba Ibrahima nehi mo. Ndo o yottaro hokki baaba Ibrahima. Fa waladat minhu Ismaila. Kanko Saratu, o jibinani baaba Ibrahima ɓiɗɗo ne wiyee Ismaila. Fa gharat Saratun. Kanko Hajara, o jibinani ɓiɗɗo, o jibinani baaba Ibrahima Ismaila. Kalifa makko hono Saratu hiri. Hiri. Ay, hareeji njiyata e aduna he ɗi fof, ko hare nawliigu. Ko njiyata fof ene woni e aduna he ko hare nawliigu tan. Kala yahuudiyanke yiɗa Arabe. Kala yahuudiyanke yiɗa Arabe. Haa ɗo, haa ñalawma hannde mo njooɗiɗen o. Amrik kamɓe ngoni toon. Kamɓe ngoni Israa'iila. A faami Pulaar de kaalamaami o. Kamɓe ngoni Farayse. Kamɓe ngoni Olonndo. Kamɓe ngoni Espagne. Leyɗeele tuubakooɓe fof kamɓe ngoni heen. Ko yahuudiyankooɓe e annasaara en, ɓeen tan ngoni e ɗee leyɗeele. Ɓeen ɗo fof njalti ko Ishaaqa. A faami? Ɓe fof njalti ko yumma Saarata. Ko yumma Saarata jibini ɓe. Kala Arabe, nelaaɗo Allah, e kala Arabe, yalti koye korɗo o Haajara. Ɗum waɗi ɓe añondirde. Haajara ko korɗo Saaratu. Saaratu itti mo, rokki mo baaba Ibrahima. Baaba Ibrahima taari mo, jibidini e makko Ismaila. Yumma Saaratu hiwi. Wi yo yaltu galle o. Yo Ibrahima yaltin mo galle o. Yaltin mo wuro ngo fof yiɗa yiide mo ɗoon. E yamiroore Allah noon. E haajaande Allah. Allah ene yiɗi waɗde Makka wona wuro. Allah ene haaji yo Makka won wuro, alaa sago ni waɗa. Jooni noon, fa ansadathu billahi, o ñaagori Ibrahima Allah, an yukhrijahuma min indiha, yo yaltin Ismaila e yummum ɗo makko ɗo. Fa amarahu Allahu ta'ala bil wahyi, Allah wahyi Ibrahima, an yanqulaha ila ardi Makka. O wi leydi ngootiri nan to wiyetee ko Makka, naw mo toon. Ɓe ngummi ko Irak ɓe ngonno. Irak. Aɗa Irak de, wuro Saddam Hussein, toon ɓe ngonno, toon Ibrahima wonno. Allah wi ittu mo toon, naw mo Makka. Goppa toon joom suudu ma Saratu. Utiya lahu bil buraqi, o addana mburaagu. Fa rakiba alayhi, kanko Ibrahima waɗɗi heen. Huwa wa Hajara. Ko e korɗo o waɗɗi fila e cukalel ngel. Fa utiya mina Saami. Ɓe ngitta Saam, ɓe paana toon. Wa wada'ahuma fi Makkata. O itti yummiraaɗo o e cukalel ngel, o fawi ɓe ɗo Makka. Indal bayti, ɗo suudu woni, suudu Kaaba ɗo woni ɗo, ɗoon wonno. Makanu Zamzama. Ɗo wiyetee biiru Zamzama ɗo. Ɗoon. On sahaa, wa laysa bi Makkata ahadun. Makka hay neɗɗo gooto alaa ɗon. Wala bina'un, maadi alaa ɗon. Wala ma'un, ndiyam alaa. Ko ladde tuula heela. So wonaa come, alaa ko woni ɗon. Ibrahima joƴƴini mo kanko debbo o, joƴƴini cukalel ngel, runti woni e yaade. Summa qama munɗaliqan fa tabi'atuhu Hajaru. Ibrahima ummi, Hajara rewe makko. Wa qalat ayna tadhhabu? Hajara wi mo, Ibrahima, to paaɗa? Wa tatrukuni bi hadha alwadi. Ngoppa min e ngol ɗo caangol. Alladhi laysa biha anisun. Ngol ngannduɗaa neɗɗo alaa e mum. Wala shay'un, hay huunde alaa heen. Ngoppa min ɗo tan njaha. Ibrahima falam yaltafit, yeccitaaki. Yehi laawol mum. Fa qala, korɗo o wi. Fa qala, korɗo o wi. A Allahu amaraka bi hadha? Ko Allah wi ma ya waɗ, ya woppu min ɗo? Ibrahima yeccitani wi mo, aha. Allah wi mi yo woppu on ɗo. Debbo wi mo wadde yah. Idan la yudayyi'uni, tawde ko Allah wi ma noon, o yeebata ko min fokkiti yah. Sinno konɗo korko ne mbaɗa ɗum, ene jaɓa ɗum. Ko haqqille mawɗo. Haqqille mawɗo woni ɗum. Sinno ko ɓe. Ndewata makko ko woy sayo. Min kay, pourquoi aɗa woppa min ɗo? Summa raja'at, kanko debbo o arti. O faatini ɓinngel makko. Fanɗalaqat Ibrahimu. Ibrahima fokkiti yehi laawol mum. Yaha e caggal ɗoon haa yetti hayre wootere nan ɗoon dari. Summa rafa'a yadayhi ila samaa'i. Ɓamti juuɗe mum fewde asamaan. Wa qaala. O haali ko jogori arde ko. O wi, Rabbana, joomi amen, inni no min askantu, mi honni, min zurriyati, huunde e geñgol am, bi waadin e caangol, gayri zi zar'in, ngol alaa masalan gawri, inda baytikal muharrami, to suudu ma hormanteeru ɗo. Aha. Wiyaama noon, ɗum ɗo adii ɗuufaan. Wiyaama suudu ndu adino ɗuufaan wona. Mbimi suudu ndu, ko suudu wonnoondu ɗoon, ko adii ɗuufaan ndu. Suudu ndu itta ɗo faandu nawa dow asamaan ndu, ko ndun inda baytikal muharram. Ɗo suudu ma ndu wonno ɗo, ndun adii ɗuufaana. Rabbana, joomi amen. Mboɗo ñaagi ma. Li yuqimu salata. Se ɓe mawnoyi, yo ɓe ñimnu julde. Faja'al, wat, af'idatan, ɓerɗe, minan naasi, huunde e yimɓe, tahwi ilayhim, ooñoo fewde e maɓɓe, yo njiɗ ɓe. Huunde e yimɓe, yo njiɗ ɓe. Ay, Ibnu Abbas wi, o wi Nelaaɗo Allah wi, yo Allah yurmu Ibrahima. Sanno o wino, ko af'idatan naas. Denndaangal aduna o fof ma yiɗi yaade Makka. Kono wi ko af'idatan minan naasi, ko huunde e yimɓe tan. Wona yimɓe fof njiɗi yaade. Won ɓe ngannduɗaa ngalaa haaje Makka ni. Farisnaaɓe e Ruumiyankooɓe, ɓeen cikka ko Makka woodaani. Ɓeen ngalaa heen haaje. Wi ko af'idatan naas, af'idatan minan naas. Warzuqhum, aan Allah arziqin ɓe, mina samaraati, e ɓesnooje, la'allahum, mbele joo kamɓe, yashkuruuna, ɓe manta. Nde o duwi duwaaw ko gasi tan, Ɗaa'ifanaaɓe kañum en ngadii arde. Rabbana, joomi amen, innaka, no aan, ta'lamu, aɗa anndi, ma nukhfi, ko min cuuɗata, wa ma nu'linu, e ko min peññinta. Wa ma yakhfa ala Allahi min shay'in, Allah noon alaa ko suuɗi e mum, fil ardi, e leydi, wala fis samaa'i, wona asamaan. Alaa fof ko suuɗi e Allah leydi, alaa ko suuɗi e Allah asamaan. Hay huunde suuɗaaki Allah. Nde o haali ka haala kanko Ibrahima. Faqad hasala mabda'a ijabatihi bi Jurhum. Leñol ne wiyee Jurhum. Ɓeen ngadii arde. Ɓeen ko Fulɓe. Wa zalika anna Ibrahima lamma wada'a Ismaila wa ummahu tarakahuma wa ma'ahuma jirabun min tamrin wa suqa'in min ma'in. Kanko Ibrahima, nde o ƴetti Ismaila e yummum, o fawi ɗumen ɗoon. O woppi ɗoon, ene wonde e maɓɓe ko wiyetee, masalan, mbokkoos tamarooje, e mbokkoos ndiyam, e bidongel ndiyam, suqa'in min ma'in, e bidongel ndiyam. Ɗum tan o woppiri ɓe. Sakko, ɗum woni jiraab, ko puccu waɗata e gafakke. Eeyi, gafakke tamarooje e bidongel ndiyam, ɗum tan ɓe ɗon aldi ɓe, o yehi laawol makko. Falamma nafidal ma, nde ndiyam ɗam gasi, adasat hiya wa waladuha. Kanko debbo o, adasat, wa waladaha, e ɓiyiiko. Kanko e ɓiyiiko ɓe ɗomɗi. Debbo o ɗomɗi. Cukalel ngel kadi ɗomɗi, hono Ismaila. Jooni noon, fa sa'adat ala Safa. Kanko yummiraaɗo o ŋabboyi hayre wootere nan ɗon ne wiyee Safa. Li tanzura hal tara ahadan. Pour mbele o yiya, mbele won jahoowo, mbele won gooto mo o yiyata. O ñaagoo ɗum ndiyam. Falam tara ahadan, o yiyaani hay gooto. Fa habaɗat, o telli, summa atatil Marwata. O are hayre ne wiyee Marwa. Fa qamat, o dari, alayha, e hayre he, fa nadarat. Omo ndaara kadi mbele ma won mo yi, o yiyaani hay gooto. O waɗi noon laabi jeeɗiɗi. Omo doga Safa, hayre wiyeteende Safa nde, o faya Marwa, o ŋabba, o ƴeewa, o ƴeewa, o tello, o faya Safa, o ŋabba kadi, o daro, o daro ko juuti, o tello, o waɗi noon haa waɗi laabi jeeɗiɗi. Ɗum tagi noon, shuri'a sa'yu baynahuma. Allah wi, "Inna Safa wal Marwata min sha'airillahi." Gooto e mum fof so tawi ari Makka, yo dog hakkunde Safa e Marwa. No debbo o wanno ni, yimɓe ɓe mbatti waɗde ɗum. Ɗum woni sababu o. Ko korɗo fuɗɗi ɗum. Wona horɓe noon ronto barmeeji no ngulle ɓe. On sahaa Jibriilu ari. Wa daraba Zamzama bi janahihi. Yo ƴetti bibje makko kanko Jibriilu. O fiiri hayre wiyeteende Zamzama nde. Fa kharajal ma'u, ndiyam yalti e hayre he. Fa ja'alat tahudu alayhi, ndiyam ɗam ene filto cukalel ngel. Ene filto cukalel ngel no waya. Ndiyam ɗam ne filto ɗum. Ene taaro mo tan. Ene taaro Ismaila. Yummiraaɗo o ari wona wiide zami, zami, zami. Yaama taw koye haala maɓɓe. Firti ko yoni, yoni, deej, deej. Ndiyam ɗam deej, deej. Yummiraaɗo wona wiide noon. Wa fil hadis, yarhamullahu umma Ismaila. A Nelaaɗo Allah wi, yo Allah yurmu yummum Ismaila. Law tarakat Zamzaman. Sanno o ɗaccino Zamzam, la kanat aynan mu'inan. So o ɗaccino Zamzam, ma wonanno sewnde nde ngannduɗaa heewnde ndiyam, haa laaɗe mbatta dogde heen. Kono noon kanko harti, Zamzam haali ɗoon. Kadi iwata ɗoon. Ay, kala façon, kamɓe Aarabeeɓe, Makkanaaɓe, kala façon no ndiyam ɗam ene yaara banngeeji goɗɗi ɓe mbaɗi, ɓe ndonki. Ɓe ngasi tiwooji, ndiyam yahata. Ko ɗo ɗam woni ɗo tan. Saɗa sokli ɗam ko ɗon tan tawata ɗam. Kono kanjam ɗam tawoytaama. Wona no forage hoore fof ni, so a sama, sa ɓoɗɗi ga robinet ma tan ndiyam yalta. Ala, Zamzama jaɓani ɗum. Ɗo ɗam woni ɗo ko ɗon ɗam horata, ɗam gasata. Kono noon ko ɗon tawata ɗam. Kanjam ɗam tawoytaama, ɗam jaɓata tawoyde. Ɗam tawete tan. An tan tawata ɗam, itta nawa. Kono ɗam tawoyma, a dañata. Fa ja'alat tashrubu minhu. Kanko yummiraaɗo omo yara e ndiyam he. Fa makasu kadhalika, ni ɓe ngoniri. Hatta marrat bihim qabilatun min Jurhum. Haa wirtiiɓe leñol ne wiyee Jurhum. Kanu laatinooma zahibina. Ko yahannooɓe ene payi Sham. Fa aɗasu, ɓe ɗomɗi. Kamɓe ɓee ɗo fulɓe ko ɓe yahanooɓe polindaaji. Ayon polindaaji de. Fulɓe so tawi huɗo satti, to njahata ene ƴeewoya huɗo wiyetee polindaaji. Ko Jurhum, leñol Jurhum, yaano polindaaji ene ƴeewoya huɗo. Jooni noon ne ngarti ne paati gure men, ndungu ari, wona fulɓe fof ɗo njeyno haa dow. Nde ndungu arti nde ngarti. Kamɓe ne ko noon ndungu arti eɓe koota. Ɓe mbirti ɗoon. Ɓe tawi ɗon beelel ndiyam ngel. Yummiraaɗo ne jooɗi sara beelel, ene wondi e ɓinngel mum tigguyel. E nder dundu tuula heela. O yummiraaɗo suusi reede. Alaa e sago noon, yummiraaɗo jibini annabi kam suusa reedu. Ɓe mbii mo, "Ata'zanina lana an nanzila indaka?" A yamirta min, min njippo ɗo ma ɗo? Fa qala, naam, o wi, "Ngare." Walakin ko noon, la haqqa lakum fil ma'i de. Oɗon mbaawi arde de, kono kam ndiyam ɗam ko on njarata heen. Ko mbaɗa ɗon, so tawi ɓe njara ndiyam, alaa ko mbaɗa ɗon. Ɓe mbi, "Wona noon, ngar ar mbaɗen ni." Fa qalu laha, ɓe mbi mo, "Ashrikina fi ma'iki, nushrikiki fil ma, anan fi albanina." Ay, ar ndenden ndiyam ma ɗam njarden. Minen e kosam amen ɗen ndenden. Ndiyam amen ɗam. Ndiyam ma ɗam ndenden. Min njara heen, min njarna heen jawdi amen. Kosam amen, minen so min ɓiri, min njarnuma e ɓinngel ma. O wi, "Ay, wadde ngare." Kanko yummiraaɗo jaɓi. Fa nazalu, ɓe njippi, ɓe njippini bagage maɓɓe, anndi fulɓe alaa ɗo njeya. Alaa, njahat tan. Kono dañ jam fof tan ɗo ngonata. Ɓe njippi, wa arsalu ila ahlihim. Ɓe nelti e koreeji maɓɓe to Irak. Ɓe mbi, "Min tawi ga huɗo no wayno leydi. Ndiyam nan ga min kaatiɗo." Ɓeen ngadi jippaade Makka. Ɓeen ngadi wonde Makka. Koye ɓeen noon, leñol Kinaana yalti. Kinaana yalti koye Ismaila. Quraysiyankooɓe njalte Kinaana. Bani Hashim en njalte Quraysiyankooɓe. Nelaaɗo Allah yalte Bani Hashim en. Faami Pulaar o? Ni. Ko Jurhum ko ɓeen kaalano Arab. Kono Ismaila wona Arabe. Alaa. Ko fulɓe ɓe kaalano Arab. Ismaila yalti ko Ibrahim, Ibrahim wona Arab, haalta Arab. Ko Abraniya haalata. Abraniya wona Arab, ko ɗemngal gonngal tan. Wattini mo haalde Ismaila, wattini mo haalde Arab, ko wondude e maɓɓe, kamɓe fulɓe ɓe. Ko cukalel, o woni tan ko yumma ko gooto, nanata ɗemngal makko. Ko heddi ko fof nanata. Ɓeen ko Arabe ɓe no cukalon men mbaɗirta Dakar ni tan. Wona ngonta koye jolfon. So ɓoyta mbatta haalde jolf. Kanko ne ko noon tan. On fijja e maɓɓe. Haa ɓoy watte haalde Arab. Gasi. Ɗum haa dañi Nelaaɗo en ne ngari mbatte haalde Arab. Ni foti. Ɗo tan ɗemngal ngal ƴetti. Kono wona kamɓe ngonno. A faami de? Monti Arabeeɓe. Woni falamma sabba Ismailu. O wi nde Ismaila woni sagata. Ta'allamana, anani. Ta'allama minhum. O anndini e maɓɓe al arabiyata ko wiyetee Arab. Wa kana anfusuhum. O wayno ɓe mbayni. Fa zawwajuhu bimra'atin minhum. Ɓe itti ɓiyiiɓe ɓe ndokki mo resi. Faami de? Ɓe itti ɓiyiiɓe ɓe ndokki mo o resi. Wa matat ummuhu, yummiraaɗo o maayi noon, hay gooto restaani ɗum caggal. Yummiraaɗo kam maayi tan, yehi. Goɗɗo restaani ɗum. Ɗum woni noon, alhamdulillahi. Denndaangal jettooɗe ngoodani Allah. Allazi, on Allah. Wahaba li, dokkuɗo mi. Alal kibari, wondude e mawnugol. Rokki mi ɓiɗɗo ne wiyee Ismaila. Mi yetti Allah. Dokkuɗo mi ɓiɗɗo ne wiyee Ismaila. Nde o jibini Ismaila, kanko nena, kanko baaba Ibrahima. Omo yaara e duuɓi 99. Nde o jibini Ismaila. Ko Ishaqa. O rokki mi ɓiɗɗo ne wiyee Ishaqa. Ishaqa noon, Ibrahima oɗo ko Ismaila hecci ɗum duuɓi 13. Ishaqa, Ismaila hecci ɗum duuɓi 13. Nde o jibini kanko baaba Ibrahima, nde o jibini Ishaqa nde omo yaara e duuɓi 112. Inna rabbi joomam, la sami'u du'a'i, kanko woni nanoowo duwaaw. Rabbi joomam, ij'alni waɗam, muqima salati, ko mi ñiiɓɗo julde, ko mi ñiiɓnuɗo julde. Waj'al waɗ, min zurriyati, huunde e geñgolam, nde wonno Allah anndinii mo, wonaa kamɓe fof ngonata julɓe. Allah anndinii mo, ma jibin heefereeɓe haa heewa, ay, e ɓenen ngoodi. Farayse wonaa e makko, heefereeɓe. Espagne wonaa kanko, heefereeɓe. Almaa wonaa kanko, heefereeɓe. Banisa wonaa kanko, heefereeɓe. Amérique wonaa kanko, heefereeɓe. Omo anndi ɓe fof ko heefereeɓe. O wi ko huunde e geñgolam, ya waɗ ɗumen julɓe. Omo anndi heddiiɓe ngonta. Rabbana joomi amen, wa taqabbal jaɓ du'aa'i duwaawam. Rabbana joomi amen, ighfir li yaafo mi, wa li walidayya miin e jinnaaɓe am. Hade makko anndude, yum makko e baa makko ko heefereeɓe. Wiyaama noon yum makko hade mum maayde, jaɓi Allah. Ɗum tagi, wona jannginaaji mbiyata ko, wa li walidi, wa li walidi. Woni heen ko noon jannginaaji mbiyata. Rabbi ghfir li wa li walidi. Yaafo mi miin e baabam. Woni heen noon mbiya wa li walidayya, miin e neenam e baabam fof. Woni heen janngini wiya noon. So tawi en njaari yummiraaɓe o jaɓi Allah, ɓe ko wa li walidi. So tawi en njaari noon ɓe jaɓaani, wa li walidayya. Wa lil mu'minina, njaafoɗaa denndaangal julɓe fof. Yawma yaqumu, ñalawma mo dari, alhisaabu, hasboore. Ñalawma a ta hasboore waɗi. Njaafoɗaa denndaangal julɓe. Mo ñaago ɗum. Allah wi, wala tahsabanna Allaha. Hoto sikku Allah noon ghafilan omo welsindi. Amma ya'malu zalimuna, ga ko heefereeɓe ngollata ko. Ala Allah wi ya welsindaaki. Allah ne haala nelaaɗo Allah. Ay haala Ibrahima ka gasi. O faati e nelaaɗo kadi. O haalantuno ko nelaaɗo Allah qissa Ibrahima. Eno nelaaɗo Allah yaltiri Ibrahima. Eno ardi eno geɗe ɗe mbayi. Jooni o gayni omo haala nelaaɗo Allah. O wi, ngannda, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu zalimun. Hoto sikku noon Allah ene welsindi ko ɓe mbaɗata ko. Mi welsindaaki de. Innama yu'akhkhiruhum. Ay ko Allah nemniri ɓe waasi lettude ɓe. Ko li yawmin, ko haa ñalawma mo ngannduɗaa tashkhasu, ene futtino fiihi mum al absaru, gite. Ñalawma mo ngannduɗaa ma ar. Gite fof puttino, njalta e hoore. Go fof ne futtini gite, jama ene ñaamo yimɓe ni. O ñalawma ma ar. Allah wi ñale heen, muhdi'ina ɓe keño, muqni'ina eɓe ɓamti ru'usihim koye maɓɓe, fewde asamaan. Gooto fof no hoyni dow. La yartaddu, ruttataako ilayhim fewde maɓɓe, tarfuhum ndaarɗe maɓɓe. Wa af'idatuhum, ñande heen ɓerɗe maɓɓe hawa'un ene njeewi, ene yalti e ɓerɗe maɓɓe, ene njalti e haqqillaaji, sabu kulol yawmal qiyamati. Allah wi, wa anzirin nas, aan nelaaɗo Allah, jeertin yimɓe ɓe, yawma ya'tihimul azabu, ñalawma mo lette ngare maɓɓe yawmal qiyamati. Ñande heen fa yaqulu alladhina zalamu, heefereeɓe ɓe mbiya, holko ɓe mbiyata? Rabbana, e joomi amen, akhirna, nemnu min, ruttu min fewde aduna, ila ajalin, fewde lajal, qaribin, mallingal. Wiyaama ñande heen, Israfilu, o daroto ko e hayre, e kaaƴe Baytul Muqaddas. Wiyaama ndeen hayre ɓuri ɓallaade asamaan e kaaƴe aduna fof. Kanko Israfilu o daro, wiya, ayyatuhal izamul baliyatu, wal awsalul mutaqaddi'atu, wal luhumul mutamazziqatu, was su'urul mutafarriqatu, inna Allaha ya'murukunna an tajtami'na li faslil qada'i. O wiya, e hey mon ƴiye dappuɗe. Taw yimɓe fof ko rappuɓe. E hey mon ɗaɗi tañnooɗi. E hey mon tew tañngu. E hey mon sukundu ceertunde e yimɓe mum. Allah wi ndente. Kala ɗo ƴiyal wonno tappo e gonngal. Kala leeɓol wonno arta. Haa neɗɗo o wona neɗɗo. Yimɓe fof so ngoni yimɓe, on saha o wutta Allah ndu yimɓe ndaro. Nootoyo Allah. So yimɓe ndariima noon, ko gofo gite mum ko dow ngoni. Hay gooto ruttata ko caggal, ko yeeso tan. Ene nootoyo Allah. Rewɗo a rewɗo, ala. Allahu akbar. Jooni noon ñande heen heefereɓe ngona e wiide, rabbana, joomi amen, akhirna, ruttu min, fewde aduna, ila ajalin, fewde lajal, qaribin, mañlingal. Nujib da'wataka. Min nooto noddaandu ma no noddunoɗaa min. Wa nattabi'ir rusula. Min ndeftay nelaaɓe ɓe min calinoo ɓe. Allah jaaboo ɓe e ɗemngal maleyka. Allah wiya ɓe, awalam takunu, mbele on laatanooki, aqsamtum, oɗon ngoonno, on ngoondino min qablu ko adii. To aduna on ngoondino, mbiɗon ma lakum alana on min zawalin iwde. Mbiɗon on ngiwata e aduna payon laakara, wona on ngoondino. Wa sakantum, tewal haalu, koɗɗon, fi masakini, koye koɗorɗe, alladhina zalamu anfusahum. Koɗorɗe tooññooɓe koye mumen kalka, koye ɓeen lomtiɗon. Ɓe mbarmi haa pari, ɓeen lomtiɗon. Mbiɗon onon on maayata. I, an kay ka kaanga, aɗa lomti maayɗo kay aɗa anndi ka maayo. Wona yedduno. On njeddino de, gasi. Wa tabayyana lakum, te feeñani on, kayfa fa'alna bihim, holno min mbanno ɓeen. Ene feeñani on min mbarino ɓe, kono on ngufaaki, on nguftaaki, oɗon mbaɗa ko weli on. Wa darabna, Allah wi min peññinani lakum wonande on al-amsala tindi. Min kaalani on tindi keewɗi e nder Qur'aana, kono on falam ta'tabiru, on teskaaki. Wa qad makaru, Allah wi ɓe pewjani Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam makrahum, feere maɓɓe. Hol ɗum? Yidde warde mo, walla tonngude mo, walla yaltinde mo. Wa indallahi, koto Allah to woni, makruhum, njoɓdi maɓɓe. Wa indallahi, koto Allah to woni, makruhum, ganndal ko ɓe mbaɗata ko. Feere nde pewja nde, ganndal mum, koto Allah woni. Allah fewjata. Fewjata ko mo waawa, baawɗo fewjata waɗat tan. Wa in kana, sabu laataaki, makruhum, feere maɓɓe, nde wonaani hay so nde mawni, laataaki litazula minhu, ene iwira ɗum aljibalu, kaaƴe. Feere maɓɓe nde mawnude, ittata kaaƴe e place mumen. Ɗon tan wonata. Fala tahsabanna Allaha. Hoto sikku Allah noon mukhlifa, ko luundotooɗo, wa'dihi, fodoore mum, rusulahu, nelaaɓe mum. Allah ko wi ene waɗana nelaaɓe mum ko, o waɗat ɗum, o luundotaako. Inna Allaha azizun. Allah woni poolɗo, mo alaa ko haɗa ɗum waɗde hay huunde. Zuntiqamin, joom leptugol kala goofɗo ɗum. Jangto yawma tubaddalul ardu. Jangto ñalawma mo leydi ndi ɗo woccita. Watta gayral ardi ko wona ndi. Leydi ngondi waɗe, ndi wona ndi. Ndi ɗo ma tagge ɓaare, ƴeewa. Fa tastawil jibal. Kaaƴe fof muta, paya nder leydi. Wa tuqla'ul asjar. Leɗɗe ɗoofe. Wa tanshaqqul anhar. Caalli fof, masalan, ndenta. Wona ndiyam watte e jahannama. Wa tadhhabul kawakibu minas samawati. Koode ɗe ɗe njiiɗa kañƴe fof ɗe njaha. Ɗi ngiwa e asamaan he. Wa tuksafu samsuha. Naange leer mum itte. Wa yuksafu qamaruha. Lewru ndu leer mum itte. Qila tabaddalu zatahuma. Zati o waylite. Fatubaddalul ardu bi ardin naqiyatin bayda'a kal fiddati. Ndi ɗo leydi itte, waɗe leydi ndaneeri tal, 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 mbaadina haalis daneejo. Lam yasfik alayha dam, lam yusfak alayha damu, damun. Tawa hay gooto meeɗa wareede ndi. Ndi ɗo ittere ndi ko jaayeeji keewɗi mbaɗi hen wona. Ndi ittere ndi ko salte, ndi itte haa ndi laaɓa. Leydi ndaneeri tal, ndi meeɗa woofeede Allah waɗe ɗo. Ndin yimɓe daroto yawmal qiyamati. Asamaan oɗo itte, watte asamaan kaŋŋe. Wallahi Allah ne jogii kaŋŋe. Asamaan no foti ni, kaŋŋe piir ɓolo. Ceerno, Allah ne jogii kaŋŋe de. Ɗum de so rewɓe keɓi ɗum daña ko mbaɗi cakkaaji. Kono cakka waɗata noon ñande heen debbo. En njiya kay, kono noon cakka waɗata joomum. Won ko woɗɗi ɗum ko wona cakka. Fal khalaiqu, ñande heen tagooje ɗe pop pawoyte koye pom siraaɗi, toon daroyto. Ko heddi ko, pawe e dow jahannama, dow étage jahannama dow to. Won wiiɓe alaa, Allah tagal ko niɓɓere, tagoore nde fof ko heen wonata. Won wiiɓe alaa, maleykaaji ɗi, maleykaaji asamaan oɗo telloto, kala maleyka nannga neɗɗo. Kala maleyka jaggirani neɗɗo, jagga poñngel. Asamaan oɗo. Allahu akbar. Maleykaaji ɓuri ma heewde. A faami ɗon? Jooni noon, so maleykaaji ɗi telliima, njaggi yimɓe ɓe. O wi so tagoore ɗe fof renndi e leydi ngootiri. Adinooɓe e wattindiiɓe fof. Allah yamira maleykaaji asamaan aduna yo tello. Tello. Maleykaaji njagga yimɓe ɓe, njagga neɗɗo, njagga poñngel, njagga jinne, njagga ndiwri. Maleyka jaggan neɗɗo, jagga jinne, jagga ndiwri, jagga poñngel. O wiya ƴetteeɓe. Yimɓe ɓe ƴettee mbattoye leydi ndiya, nde neeri telto mbaɗoye to. So maleykaaji njettini en, en ndariima ni, ɗi piilto en, ɗi mbaɗa en ferme cercle. Ɗi piilto en laabi 10 kewgol. Enen e yimɓe e jinneeji e seyɗaneeji. Enen jinneeji e yimɓe e seyɗaneeji, maleykaaji taaro en laabi 10. Maleykaaji asamaan ɗimmiijo o tello, piilto maleykaaji aduna ɗi, maleykaaji asamaan aduna ɗi laabi 10, laabi 20. Maleykaaji asamaan tello, tataɓiijo, piilte ɓe laabi 30. Maleykaaji asamaan nayiɓiijo tello, piilte ɓe laabi 40. Maleykaaji asamaan joyiɓiijo tello, piilte ɓe laabi 50. Maleykaaji asamaan jeegoɓiijo tello, piilte ɓe laabi 60. Maleykaaji asamaan jeeɗiɓiijo tello, piilte ɓe laabi 70. Aɗa waawi dogde. Ɗon ne dogo. Wonaa ɗon Allah wiyata hankadi tagoore nde. O huccita heen o wiya, "Ya ma'asharal jinni wal insi, in istada'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi, fanfuzu." So won ko mbaawɗon, oɗon mbaawi, oɗon kattani yaltude asamaan o, njalton leydi ndi, njalte. Mi oppi laawol, njalte. Ene wona. Sabotage alaa ko neɗɗo waawi heen tan. Kono sabotage mawɗo, Allah waɗata yimɓe ñande heen. Alaa ko mbaawɗaa heen noon. Allah wi, "La tanfuzuna illa bi sultani." Ɓe mbaawaa yaltude so wonaa wonde e doole, doole noon ngalaa. Ha? Doole no ngoodi. Jooni noon, njiyaa tagoore nde fof na naattondira. Tatadakhalu wa tandamiju. Tagoore nde tamondira, na naattondira hatta ya'lul qadama alfa qadamin. Haa koyngal gootal, 1000 koyngal yaɓɓa e dow mum. A yaɓɓi kam, ga woni, toon alaa toon. A gaañi kam, abboto, a ɓitti kam, a daƴƴat tan. Fala tasma'u illa hamsan. Ñande heen hay huunde a nanta so wonaa koyɗe no caaɓirta ni. No koyɗe ndillirta ni nanta. Kono a wayi ni, a wayi ni. O cuk. Konngol ko gootol ko Allah jeyi. Gasi. Tuuba ko gooto. Njiyaa woni heen haa muta warñeende. Woni heen warñeende ara e mumen e kooɓe. Woni heen warñeende ara e mumen e becce. Woni heen warñeende ara e mumen e radorde. Woni heen warñeende ara e mumen e koppi. Woni heen wayano so tawii neɗɗo jooɗiima e waañ, ene saggina no warñirta ni. Woni heen ko noon tan mbayata. Woni heen mbayata ko so tawii a ɗomɗi, a ɗomɗi, a yarii ndiyam no ɓanndu ma hecciɗirta ni. Woni heen ko noon mbayata. O wi, "Wa kayfa la yakunul qalaqu wal araqu wal araqu." O wi, "Holko haɗata ƴanƴere? Holko haɗata warñeende? Holko haɗata, masalan, a nani dey kulol? Wa qad qarubati shamsu." Ene mallina naange min ru'usihim e koye maɓɓe. Hatta law mudda ahadun yadahu lanalaha. Warñeende nde ko haɗata ɗum? O wi naange ñande heen, hannde naange ko asamaan nayiɓiijo woni wona. Te sa dariima ɗa warñat. O wi kono ñande heen naange nge addete, haa sa waɗini junngo ma memat. Te wa tuda'afu, degré nguleeki ki sowe, 70 marratan, 70 laawol. Ne nga way jooni ni, degré o sowe fodde laabi 70. Wa qala ba'du salafi, yoga e moƴƴuɓe mbi, law tuli'ati shamsu alal ardi ka hay'atiha yawmal qiyamati lahtaraqatil ardu wa zaba sakhru wanshaqqatil anharu. O wi so tawi hoddiraama, naange nge ñande heen, no nge wayata haawnaade ni, si nge feeñaniino aduna no ngonɗen ɗo jooni. O wi ma leydi ndi fof duppo. Ma kaaƴe ɗe caay. Wayno tawre ne bam sa ɓallini jeyngol no wayata ni. Ma caali ɗi fof njuljultondiri, njoora kos, hakke naange wulti. Ɗum ne heƴa hoore neɗɗo. Ɗum ma waɗ nana yeeso. Woni yawma tubaddalul ardu ghayral ardi. Ñalawma mo leydi ndi ɗo wostita ko wona ndi. Wassamawatu, asamaan o wossite. Allah wi wa barazu, ɓe peeñana kamɓe yimɓe ɓe, ɓe njaltana. Ɓe njalta e goble maɓɓe lillahi, wonande Allah alwahidi gooto alqahari polɗo e laamu mum. Allah wi ñande heen wa taral mujrimina, njiya heefereɓe yawma idin on ñalawma, muqarranina eɓe cindondira fil asfadi e geƴƴelle. So noon police waɗata bandi ni, bandiji so nanngama wona mbatte ko maletaaji. Nde cindondire, ñande heen heefereɓe noon mbaɗete. Sarabiluhum, wutteeji maɓɓe, ñande heen min qatiranin ko goudron taaynaaɗo, mbele ene ɓeydo haamnaade. Wa taghsa, o wi toowa, wujuhahum, jeese maɓɓe, annaaru, jeyngol. Allah wi waɗiri ni, ko li yajziya Allahu, mbele Allah yoɓa kulla nafsin, kala fittaandu, ma kasabat, ko golluno, ko moƴƴi e ko boni. Inna Allaha, laamɗo Allah noon, sari'ul hisabi, ko jawɗo hasboore. Haza, o Qur'aana mo janngata aan Haafaz, balagun, ko communiqué. An communiqué de, ko communiqué linnaasi, wonande yimɓe. Wali yunzaru bihi, mbele yimɓe ɓe njeertinoro Qur'aana o. Wali ya'lamu, mbele ɓe nganndira ko woni e Qur'aana to bannge hujjaaji. Ɓe nganndira ɗum annama huwa, wonde Allah ilahun ko deweteeɗo wahidun gooto. Wali yazakkara, mbele waccoro ko haalata ko. Ulul albaabi, joomiraaɓe haqqillaaji. Sadaqallahul azim. Ya salatal fatih.